Wani baba en jaɓe ɗo mettuɗon ɗum ɗo gaɗe lemneje ɗo lanno ha o heɓani yettidimo min yanani yolla yafumo madam on tan yetti lemneje ɗin jonnima min jonnaɗo nenema a wotere hiinaɓiro ma a wotere min kam jaɓe ɗo ɗi mi jarama baba min sinano weruɗani metto fakko e lemneje Jaram. Indane Koso Dauda. Nomor 14. Intinya deh. Otang mengkami. On me yako ekol di menfija balon. Me menfija dom balon ha tena 3-0. On do tumo yana kai kuchen mamaden leto o wato ezu me ha me hewti on yow mi noddoya me ari men dari kula wallo me haldi god ar do fetti fus o aral ko artayno no on he men dogi sed darti seda no fuddi garde makko sed non kadi fuddi dogden no e dogi nangi mo delikon kol delikon naɓiri mo telen dow ton men dogino men jippol go ceerno mamaden mi wonton seeɗa mi ko artugol noon mi yimo ɗo yattude ɓuruɗo mi yino mi haalan mécanicien jonɗa oɗon ari o noddi ha komi arayno noon min nanndi oɗon no noddude ɗon mi ari min tawi oɗon yeehi minen noon mi yeehi ko jadde kikiɗe noon koto mama Seydou yeehi ko ceerno mamade landi te ceerno mamade yino ɗon Seydou wohin ceerno mamade no expliquanimo koɓe wayruno ɓe yeehi ɗon ɓe daari ɓe naati toon ɓe yimmoɗo ɗo waaɗi ɗon min nden noon ko ɗo men seedi te komin tatu te min haalude min ko sera lawol Bawo nangi gorejo ono on dogu oui yaro on telen ko ceerno mamade on andi tano noddugol woɓɓe aron yaron kaɓe naati ɗon gorejo mum mi yono men noddu mécanicien jo oɗo yendare nonno aron ko suuduga hollal maɓɓe temene men huuli huli andi ngolɓe on kan nderogo waɗi ko hella 3-0 kono mécanicien jo yaadno tawi o warama wona menen mécanicien jo kanko ko moto wonno minen tawi min seppude mo yona yiɗon ko gorejo noon o waali ɗon minen min naatadude ɗon ɓe naatuno ko kottiraɓe makko ɓen kono on hollitano makko ɓenen ɗo ɗon kono angeɗo wonani feƴƴi ko kottirawo makko on haalani kanko yo o yii on nanduno ɗon no habo mo yiide min de mi wawamo yiide honno wayi mbaadi makko ɗum ko mawɗo ka ko suka honno o wattino te ɗo watti drapeau ɗum woña drapeau binɗi no windi ko ɓawga aram ɓe jogi kadi marto jogino kadi biire en ɗum ɗo dinga maçon e leɗɗe jogini noon kono mantoɗa gorejo ma on non kono waalo ɗon bon aray ko koya ka wiyete ton tobolon no komi timoɓe tomboya ko ton ɗum ɗo feƴƴi joni ɓe watti ƴettude pay koy naɓa wara koy taƴa tere maɓɓe ɗen haray ɗen waɗa regare ministre de la sécurité on wattangol yila e ɓeydugol sécurité leydi Laguine ndin fiino yimɓe ɓen dandira ɓe daɗa sabuna ɗum ɗo no hulɓini ya accu paykum ma no fijude goɗɗo ara yaha wara on ɗon ƴetta teral ndara no gerda piiji mum ɗum ɗon no hulɓinani leydi Laguine ndin ba payku sare ngal paygal abangal nantugal inde paygal ngal nanda e rewa payle
haray ka kikire do den huro won be ndari de telenka YouTube surtout kadi partage be like ben telenka Facebook ga haray de weltano fo lando stay fo hino jam no ngandirde no non fo hino jam haray ko do wadi si hewtu don do yo saydo haray on ya foto ko dum to wadi piji buyno fejjude ka leydi men haray hino hulbini fota e no hawni ko do wadi jamanu doa wattugol ila moƴƴa hiwgol payko e mabbe koy surtout ya hebu payko ne akun heba duubi go ya goddo no ara ƴetta on ya wariramo waddamu non hulbini bon artenka leydi men andine jama on ko fewndi kon buyno ga ko adata be darugol le ngare ko fi humpitagol buyno ga kadi ara be ara en ƴewugol donc ko mi torto jama on ko atti kon fo mo kala yo teddin hoore mum respecta hoore mum taw si jama wa ma respectude tawattore ma nyalahol an hara kala kadi hara ida way wan pabba kalubetedo dum do wana ko laba wana ko hani taga dum do teddinde hoore mum ko wiete kom experience tranquille mido andi buyno ga hakkille mabbe den fendaki ay haray ko pay ko yokka ko telephone ji ma jiwbe kentabe tabe jonna iPhone ji minon si do moni ma hido ngesteresi taw ngaddu dum ya voilà ça c'est clair on fala mo yendindira mari gorebe mari tombolondaji mari sippe tamu ko yande ida futezo min tagadu steddu ngalala siku ayo benaro do lando mati akelas ker konum kaldude kaden kafi fami mi da pije skoro ya gangal goy ando non ko nafi gijika ko ido don gera affaire skokeri yaga don dabba tun tobbe min tagoto lando bien c'est quoi votre problème hein c'est quoi on dit quoi today voilà retenez-vous une chose haray nandir don non parti FDZ on kiriye fon nabi ko ite kon fleswal tere ben kullunko adel lineti balara yimbe be yata ngite de tamari lineti what faut porter des lunettes and quand tu portes les lunettes ala do yimbe be wata ide gite ma de habe yawoma parce que gonga ji gono ton ko madi watane lineti wal kala mardo lineti o oui amari gonga ko ya haɓɓu lineti wala la gite de no haɓɓori wa sentira personne ne va voir tes yeux parce que y a des gens be gite ma de be falte ukade bolonda do no menen me wadi lineti ta reni dira je vous entends bien voilà bon assalamu alaikum et mon le son est bon oui et da yimbe be no da oui on non commandé on ko woni ko oui no ala oui il a dit la oui il a dit la oui non on prend pas ça ici rien que la vérité de ce soir encore. Alors chers compatriotes chers Guinéens mais oui ko irti bantahi accata caldi kona kiri soma dala ko soso e manin ka woni ko jillindiri dum haray fewdo doni kona kiri gitano dundi Mamadi Doumbouya wosi golle take nangidirte kona kiri do sokindirte hana fiki sintira ban haray dossier ji buyno do dossier Alaji Serifou Ba vice président IFDC woy ben no golluno ko be ex gouverneur banque centrale Krief hol wo ben don no détourni 10 millions de dollars donc valeur abbe mi ndara tam toni montant parce que montant mi do nana inde mun lagine do mi nani inde majji mi diwna c'est tremble kana yo téléphone tapotez on vous voit pas bien parce que là c'est compliqué mais j'aimerais savoir comment nous on peut voir ce dossier comme ça et puis on reste calme. Non, c'est incroyable. Où ça est où le dossier? Laisse-moi dire tout soleil, mais il y a tam. Aïe no windi. Hey! Awa sar ne hulbi no tawani. Fa fara ko fenamma. Yene ni détournement ji din dudu. Hey yimbe no tonye. Attendez, on va voir le nouvel dossier. Faut pas accuser quelqu'un. Hein?
Owe mi Conakry on men tawaka kota goto yennu men de o yenni men do men bulo kaymo de ngongo yay mo tumono don taw mono style am gu wowli menen ko me way ko nantingo hala FDC non no yetti dum dossier ji no adde bindi o yaye nene ha aha ala wadu jang kisi e mede ka windi don woni dabbutide tam o téléphone an no ngongi ko mi woni ala yide mo voilà très bon et Dieu protège tout le monde d'abord. Dieu protège les Guinéens, des Guinéens partout là, vous êtes dans ce monde. Voilà. Très bon. Occupé. Alors que Dieu protège tout le monde, hein, n'est-ce pas? On dit comme ça, hein? Bon. Ngambara jinobe Dieu sarenan. Voilà, ino do nami windi hala bipoy. E holli do Alaji Ibrahima Serifou Ba. Gouverneur de la Banque centrale. Kirief. Ouais, mais détourner 10 millions de dollars, équivalent 100 milliards francs guinéens. Au combien on est vice-président IFDG, on fait un. Ah bah IFDG no yé bidou, fait woko, fenan. Woko be anda fimu, woko tonye, ko janku. Woko pensare, won gol money beya. Aha. Wodi pijido wanani, fenan, kambe be mema. Wobe memal no fije be memal no jale. Memal 100 francs, Banque centrale. Est-ce que les soins est bon? Wobe memal pipir no bobe se kata be memal. Kambe la Sheriff wobe tonya feu. Wobe memal 100 francs. Fus ala ko be memimo. Fus. Kambe na kambe memi. La mungun tonya be woni. La mungun ko mone mabbe woni. La mungun détruisa woni. La mungun kelda. Wobe memali feu ga 100 francs be memali tapote. OK. Ala problème. On est memal bene mengina tao memie. So inyo memal. Johnny note ka kirief. Ala so andika do nota ko yongo nota ko dun ka di ala problème na force. Ona be memali de. Wo kambe be memali 100 francs mo wo be toni. Ni piji no winde no altindire. Kala na toni la sengo. Wo be memali pipiru. Kono gasi ngala ne bude do en fekja to andira ko toɓɓere alsi tenge mum woɓe memal o kamɓe ɓe memali no fije no jale ali touré ni ɓe memi ɓe wi on kamɓe ɓe memal ɓe memi kaɓe memal ɓe memi kaɓe memal min mi anda ko windi mi woni wowlude ɗum ko premier acte on ni Mamadi Doumbouya holli wo kala yennuɗom woni blogueur woni na blogueur sa memi territoire Conakry aya biri seda dum ko gonga Ramatoulaye Kolon Diallo jeyaɗo e parti RPC o yennuno Doumbouya tawi mo ka wiyete to sigiri ayo yenni Doumbouya o gayni ɓe brave femme mini ok ko innete Ramatoulaye Kolon hinam Doumbouya e ministre ordre public ko nani tata mun e porosuɓe makko ɓen ɗon hawtiti haldi fotti o sonnajo ɗo no yenniɓe ala ko geraɓe woɓe nattimo ka kaso Doumbouya holli kala yennuɗo mo hande kadi Conakry ɓe soka yontigi ɗum sama kala ala no fije ala no jale wo kala accuɗo ko faala wo yennimo fi weltingol yimɓe wowli ko ala e ley indi wawan si ɓe récupéri maɓe mari haaje ma hewta maison centrale woɓɓe wi o buy sokete ɗo mi tawaka ay sokete ɓe nan min on tawaka few min sama kala prison on je suis pas dedans min yaasi on no welami min ko gerdete wo ko gerdete ko so tawi mbiɗo ka yaasi mi ala ka yaasi mi tawaka ko ɗum nde ɓe holli sursis Mamadi Doumbouya kala yennuɗo ɓe Conakry ittiɗo na ɓiyesa ya prison e ɓi kadi ko ɓuri hulɓinade ñawore nde na hay ko ɓe sokkata ma ko a yaha to anda onde yaltata donc ñande dossier ma ƴetta o ɓe yiltutude ma ɓaawa Ramatoulaye Kolon
on non kadi woɓe sokaymo o luttete fillede ɗum ko teddungal yennayɓe ɓe ida tawa yennuɓe ɓe hey ono yennuɓe dumbuyaɓe ono min ɗo kamiɗo tawa si kamɓe daɓɓita kilimo nan ɗuɓɓina tawa ɓu ske ko ma ɓu kombe on ɓe yennuɗo o tawdu jungo yennuɗo o yiɗo dumbuya ni o kombo yenni min ɗo mi yennan awa kono hakkidi hewti teppere tanka boni awa kono hakkidi soba dala ɗum ɓe woli de mono huti yo jooɗo ndaara minen koko fewndi ɗum mi wolata si fettere o yoni enen e wolanta ko mettita yimɓe ɓen ko o windi lanto o inni miɗo tawa o ŋaccantami hakkude mo Allah ɗo maniti min kondu mi yenni minni on awa hikka leydi no laama billahi wallahi tallahi lagiri heɓi président par ce que koko woɗi arde ɗo ɗum lorra guineɓe ɓe min noon komi wawi wiwde haray no ndarindirede koyo famodire e hoore jang e moƴƴere e kisiye o ŋacca hakke ko woni kon tu feƴƴude wonde e wolde mo kala nandi bagage mum on bon e garte koynte Ramatoulaye Kolon Diallo ɓe holli woy mo yenni lésir au chef de l'état o hande ɓe ɓaaro yimo o ɗum ɗon on o wattata wano ɗum o fillitanta ko ɗum gorejo makko e gattata ɗon e yaha yeeso tun toɓɓe ɗe wolten nden tapote partagé en dari en tawi piiji no feƴƴude Conakry ɓe wi ko waɗirte na fiyo fille kono si yejjitite si waɗali arten e toɓɓere piiji feƴƴude e saare meɗen nden weltano ɗen hoore men enen ɓe yituduɓe ɗo buyanda oɗo o buyandamo mi wolanan ko o waɗi Allah dandu makko ba huɗede jaɓe amina kuddi no hulmini yo Allah dandu e kuddi ara ko kuddi biimi lan faala holde ɗo vidéo goto jama o andita e on vidéo ayara yimɓe ɓen no suti ɓe udditi gite kono jarayɗe yiltito e on vidéo onon ɗo fof kombo andi oɗo o ɗon andimo ɗon andi winde ka commentaire oɗo ka patrimoine baati gollayno fewndo suudu présidentiel ludale ndul liɓete ka patrimoine baati sa yi mo yaya ɓiɗɗo Alpha Condé mo yiyatto ko ɓeynata Mohamed Dusu Cissé Tarawure je m'excuse Mohamed Dusu Tarawure ndowru kawtal Mohamed Dusu Tarawure ko ndowru suudu Mohamed Dusu Tarawure o ko waɗi kon goɗɗo wata o filitanade sina e nder o vidéo ɗo Mohamed Dusu Tarawure min haalanno men ni a naati e suudu ndu naatetake Mohamed Dusu Tarawure no tawano kanko e Sadiba Coulibaly mi wiwma e Bala Samura mi wiwma e kañum Mohamed Dusu Tarawure ko ɓeɗo arno no armi tetto pied woko liɓugol suudu selludalen ɗo ɗum addunoɓe mimi yalde selludalen laamuto lagine ayna mi woni Allah mi yaalo laamutako kono noon momi mi selludale ma yennimo fi weltingol yimɓe ma fi jokkugol laam ayay ko Allah maram ma ko ngara ɗum neɓa jama on wajama ha mi wi on so yiɗa selludalen terte mum yiruɗon mono on ala jaɓude ukkiɗon e filindi ɗiɗi joni ɓe duufude o o bandijo ɗo yo Allah hawtidirena o fof ɗon andi oɗo ka o Sadiba Coulibaly hono andi foyi ko onno lanniri no woodi luttuɓe koy ɓe duufay on ko ɗum waɗi simi wi taw monano Ousmani Gawal ta ñale hawjan gala min ɗimi wowlata ɗi ko laaɓuɗi poy henti Mamadi Doumbouya ka fuɗɗi heɓude probléme fof ko fewndo ɓe ari ɓeni ko selludale woni gaño makko ɗon probléme o fuɗɗi buyno ɗo no jokki sewner ɗenen to ko selludale min no fenade onon tigi woni probléme o joni noon ko on ɗum Dusu o waɗi Mamadi Doumbouya ko giɗo ma watama wadde o waɗuma
Mamadi Doumbouya yiɗi dusu ɓandimo halfinimo DG patrimoine bati mi wiwma Doumbouya no hooli o ɓuri e hoore mum o yi o ka palineer ɓe waɗa photoji Doumbouya yahay toon ɓe waɗa photoji Doumbouya no hoolimo ha anda dusu kañum na ɗum woni programme mum Mamadi Dusu Tarawure no falano ñamude Doumbouya jiɓidiri wani ko ɗum dusu o waɗi Mamadi Doumbouya hooli jonni mo mbuuɗi yo ayna jama on ko yette ko patrimoine batti andi ɓeyni kilifti ko kilifti ɗon andi ko yette kon kilifti c'est un voleur kilifti waɗi albalaw lutteteɗo fillade Mohamed Tarawure Mohamed Dusu Tarawure ko waɗi ko directeur de meeɗa wadde ɗum e leydi lagini ndi ɗon andi ko jelo détourni ɗon andi ko jelo tappani e tagine on e pi kadi kanko wujji puɗɗinte wala ka sari to o yaltini ɗi fap an tun hoolaɗo goɗɗo sino hoola si goɗɗo no hoola siɗa hooli goɗɗo ɗa jondimo confiance anda Dusu kañum ko geɓan mum arani Dusu ɗaɓɓita yontere yiyaka yawra tippa yara anta dabon pa ka pororai ka anduɗon ɗon ala ka nata ka fiyo Dusu yiyaka ja Dusu yayino Dusu kokino 267 milliards 267 milliards tayo Dusu fiɗum yawra tippora wiya honto Dusu Mamadi Dusu Tarawure woɓɓe sikka ko garde woɓɓe sikka ko neɗɗo unnitum ɓe wi Dusu Tarawure yahaka ministére yahaka famille tawa Dusu yayino Dusu ya suyenjo makko on wulare kako watara tay ɓe tappanino lagine 267 milliards Mamadi wiɗo wata wonde ça c'est impossible nata tippa fami no wi andi onon o yiyay ko windi yeddo hino nano wi regardez c'est noir sur blanc décret waɗino hanki ɓe wi ɓe limosi ɓe ka poste maɓɓe ono probléme on on darata journal on ala relation on anda ko fewndi e leydi lagine ndin ko menen wolanayi ɓen men kadi on falte men yawade ɗum no gasa ɗum ino gasa maro e mala sigoti weeru kafe ara e mari ɗon ko huɗaɗe ɗum ino gasa min jijira bandino wayla signinanade ɗum ino gasa ta min so tawi ɗon huuɗa ma so tawi mi wola e démenti so dukka yitemo on feeti mi wola ko feƴƴi e leydi ko goɗɗara wiya ɗum na ɗum woni faala yeddude peuple o kon naati e no yimɓe komɓe Dusu Taraw andi ɗo sikkude mo ton o dogi ɓe waɗanimo mandat d'arrêt Doumbouya wi kala yiɗomo koyo nangumo ha o hewta weltanima général ɗum c'est bien travail général Mamadi Doumbouya holli wo wujjuɓe ɓe si on nangima quand il te prend ala andi men haaluno law men inni ko entouro mako ko yimɓe bomɓe mais inni général Mamadi Doumbouya ko entourage bonɗo mari yimɓe wujjayɓe yimɓe fenayɓe yimɓe manipulateur ɓe o wi ok o goro boñema goro o yimɓe ɓe yo tippi mberde mum ɗen ɓe mardi affaire ko ɗum waɗi si min wi on il faut nettoyer la d'ordure là-dessus o filtay parce que miji temo kana men si wujji 273 milliards kono luttata neɗɗo goto 267 milliards je m'excusino 267 milliards neɗɗo goto eyno ko ɓe woni wannirde Doumbouya ko on ko wiyamo kala no arani geɓal mum ka pale geɓal mum bien public on geɓal mum onon ko homɓe au moins hay simanduɗo buyno beppude ton penale ɓe sokete il faut vous envoyer en prison hikka maison centrale natete ha mi wolani non on natodiray ɗon je vais prévenir minni ɗon on natodiray ɗon parce que golle bonɗe ɗe waɗɗon ɗen tan Alpha Condé arsataka Doumbouya de Doumbouya haalani non kanko ala ami ka wujjugol wo sa wujjay na on ami de Doumbouya wo ko kellanɗamo wo
ko feetuɗa o sa wujji o sokete ono yeddi ɗum yo ndaru manja sidiɓe mono yeddi ɗum yo ndaru koni kongarde mimi ɗum ɗon no welanmi général ɗon paga yomuna be kala wujjuɗo naatumo bappo minen yennuɓe ɓe a fuɗɗike sokkude kala yennuɗo ma sokkumo Conakry ko ɗon fewndi ko refondation wawanɗo goɗɗo yo waɗam haysko min hande kay on paga ɗon ala kala yennuɗo ma tawma Conakry hollumo sa ay buyno jooɗi ɗo ina sari nder lamak ay lamak a yahe ton o e Ramatullahi Kolon ka prison hande kadi wo sama kala lanni paga wingi dans ce pays leydi ndin hulɓinike kono général no watton hunde wotere nde on ala wadde nden noon kay ɗon duwa yiltitade on dossier ɗo ɓen noon yennayɓe wonduɓe mon ɓen noon kay soketake par ce que ɓuyno ɗon ɓen kay no wondi e mon ɗon no jillita ɗon e mon ɓen kay no yennude yimɓe ko fiyonɗum ɓen noon kay noddetake ka tribunal condamné tawi waɗu saria sengojo nden sina ɗum haray jama révolte e ɗum ɗon moƴƴa donc o wiya yennuɓe ɓen fof Conakry o waɗa e décret ɓe fof ɓeƴƴon ɓe mbab ma ɗum yo hande kadi yennidiro alata goto yennu goɗɗo par ce que so waɗiri noon saria on hara e laɓaka ɗon kadi hara jama wonanaka kara ɗo wonani wonanɗo Mamadi Doumbouya ta yennu hay goto so yenni goɗɗo récupéré lui mette lui en prison donc so ginni on ɓaɓay toon payle feetude miɗo yaɗo paylingi rasta on no luuɓanmi ala est ce que miɗo mari ɗo parfait mo ukkomi mo mi ɗaɓɓa parfait mi waɗa payli mo rasta miɗa yimɓe ɓe rasta miɗa yimɓe ɓe rasta enen pa usmo ukkomi miɗa yimɓe ɓe rasta yimɓe salteɓe min gasi goɗɗo waɗi rasta ara welatala ɓe ɓittaniraɓe Bob Marley kikalaje huɗaɗe sa heɓi jiyo waɗɗa rasta ɓoruɗi yimɓe ɓe morotako yimɓe yiɗuɓe économie yomo rasta min on mettitila kala waɗɗo rasta ari e pasango miɗo fokkuma min mo rasta wonta e dina kala waɗɗo rasta yo ɓoruɗi ɓe ɓoruɗi wodi ɗo yimɓe wonduɓe CNRD ton ɓe no kayno yennude yimɓe ɓen goy kayno duwa sokede voilà anda inde gi maccugi layi fuyi a yiwɗangi anda e hakkillala ɓere bulaw on bulaw ɗon kay ɗon duwamo meƴƴude ka mbabba ça c'est clair donc tout ça c'est des dossiers qu'on devait développer de ce soir exercice no problème voilà très bien oɗo kañum kadi yaadani e 267 milliards kanko tun o yaadi e ɗin ɗo oɗo nowo ko mandat d'arrêt goɗɗo anda konto yaari e aduna on non kadi duufinin no si ɗum feƴƴi haray watta on yejjutu kasori fofana no fawa kasongo 15 o yewtama haldama fottama wo waɗa e duuɓi 5 prison ferme n'est ce pas o yoɓa 5 milliards ɗum ko Ali Touré woni ko holli ɗum mono moni ko haaju mum menen ko hen foji woni feƴƴude watta en 5 ɓe mawɓe ɗo ganditiɓe ka ɓe mawɓe ɗo kombo anditiɓe kirare koni écrivain son nom nene wayayo nene ko ɓe innete Tidjani Koita ɓe kañum kadi ko waɗi kon julɗo wolantani mom Tidjani Koita ko ɓe innete Tidjani Koita ɓe watti wadde collection ji joɗo classe business organisa concert gratuit ɗon andi kon ɓe waɗi ɗon andi kon Tidjani Koita waɗi andi ɓe wi wosi hakke heewi hibbay ala ko hiwroyi nene lanɗo ka an acca Paul Pierre ronka hiwraje siga ngal piliyewal wiyetengal Paykou Sarr aya wiya ko nene Doumbouya yata hiwroɗa fandoɗa kalisi Tidjani Koita en e wi mi anda siko gonga siko fenade taw wo ko toɓɓe naɓi $1 million wo hiwragol nene Doumbouya ɓe wi oɗo non oɗo mari mbuɗi o ko on ɗum gollata ay lagina mi haala ni on acce okkorgol marɗe wono waɗan toon andi Allah no nanga wo kono yata jonna ɓe duwaka ñamude ñaama wala maintenant on jonnata ñamoɓe ñaama ya on jonno ɓe duwaka ñamude ñaama ma ɗum kon ɗum fandi biro Doumbouya mbuɗi fiyonni o feetu Guinée alaɓe hiwro ɗo miskinoɓe jalo woni Guinée $1 million fi hiwrodiral wokoko ɓe soodu goro ɗon sikkude haaju Doumbouya no e ɗum haaju Doumbouya e ɗum Doumbouya ko yiɗɗa nene makko o Abraham
Doumbouya wi il travaille pour le pays, il ne travaille pas pour des parents ou des parents ou des parents ou des parents. Mais on a, n'est-ce pas, à Tchomido, il y a un bureau Doumbouya $1 million. Mais oui, ok, Hollande, oko golla, ta ono mo ibernde. Oko homme d'affaires. Ihe! Jako 4 tonnes or, yeyi. On 4 tonnes d'or. Wodun ko jarata ko $400 millions. 400 millions. $400 millions. On dit non. Karamo Kaba, Tijani Koita. Kambe tundi non, harbe desidi, tapugol la Guinée, $400 millions équivalent. Ko Doumbouya wadi dum. Ay, tonyumo. Bedo di lo kambe kadi be wadi compétition, be tapi la Guinée $400 millions. Joda ka pale wi, ok. Doumbouya fami feeling mabbe wi, ok. Ala problème ya yaro. Mary, iko piko pujo bala samura, wiete de blende. O tereben ko lunkung. Ben si yani mabbe teddinte vrai. Ko be yani be wi on are mahinga, re ka ot commande manga la bondire. Kono o yeye kangene. Beno mo ni permiji. Oy artiste mbuina wulude Tijani Koita mon papa Tijani Koita mene mo nyama na me wolta ko mo mene mi nyama na gota ko mi ala patero ma je pas de boss mi patera ben ko lunko mi wana nadu mi ngai ko babe nga wudi la gine tobe sokube fiono pourquoi vous volez le bien des gens, vous allez satisfaire des individus mal intentionnés, tout à refaire. Voilà. Donc nous n'avons mana. Nous n'avons c'est pas maintenant. Depuis là, vous savez que tout on est bon dans le là, vous lancez un compte Djiboudo. Là, vous avez des camarades Djiboudo. Là, vous savez que vous avez Djiboudo. Là, vous Alpha Conde Djiboudo, ça pas un gars Djiba. Donc, c'est que les Doumbouya en down. Voilà, mais tout. Alors, le pouvoir a quitté à la salon est venu dans la chambre. Donc, quand il Djiboudo, tout bitati ele bitati oyo ronkanio oyande kadi onadi ndire vrai du non futike yimbe futike seitinde so fara o fete mena me nganda ko bande mako jangu kono ngandi ton kono andi on gerde awremu minno ya bone be me nyama na goto kala ko me wola me partage me fenata me bambanta goto kono kala ko me andi nyalla ta awata antum Sofi ngoldo 4 tonnes d'or yimbe be nyina be sutene fiyonno fiyon me wadanta dum kere ko men hudabe simido wala du yolla seku to kala ndara wala jabata dum no fije no jale ça c'est impossible no wotom pidi si général Doumbouya wadi di me wola ko si yimbe be wujji be nangama menen men kella men nyina vraiment applaudisser quand même be wi hey kala ko neddo wadi wole ko dum luttata lendi dum nafi goddo awata an tappude do 4 tonnes d'or yimbe be jodo wiya no ko Doumbouya to lami oye sikadum bonno be do aduna na selu dalen tu jogiti FDC yimbe buyno to be wadi golle bonde ko kay dum ko e wawle min non ko welim mi o refondation do be holli o leño lala gido ala foko ko buinte nga yenna be fono mari dossier ji fe doni kiri fon no prépare ni le détourneur public là. Ça va chier. Voilà, ça va chier. Parce que nani préfet on cancan koliko. Donc, puis ne prépare à tout se trouve dans les mains de Dieu. Alors, ni on cadna do Allah no wona di fap na min na anna goddo go Allah no wona di fap. Donc, woni bandi wona bandi fo no wona na kono pijiri e ngacca e toñe. Do joni aro rederesa de no gerdede. Bah, la naligo, c'est pas encore fini. Tapoter, partager, c'est pas encore fini. Juste que tu as des wande ngarande. Lutti. Lutti vrai. Got no prepara ingal laxual. Nyande du feti. Imbe buita maiko hala nyo sukabe buina wanda doto. Men wadi enquête. Men andi goddu no prepara ngal laxwal ende yontere arande do buita maiko parce que sukabe buy fami conseil di andi sukabe buy ka actual don
famille conseil jandi sukaɓe no prépare de piiji fi dandugol hoore maɓɓe mo wi non na ɗum on tigi yey ko arta ko menen ngal actual ɗon konngol amen no doga ɗo meɗen jentana ɗo fewde ɗo si mi wi goto yaltata ka yaasi goto yaltata ayle hande kadi goto yaltata ware ɗo lanni ɗum c'est fini jama on famay ɗum jama on déjà on faami ka faalaɗo mayde oyo yaw dartode mambaje hara ɓe noon gasi dieki a feesa taw toño Allah al toñata Allah e fi politique afrique ɗo jamais ɗum men tawa kay ɗum sukaɓɓen faama yewtereji andiga yiɓe fini yiɓe faami Mamadi Doumbouya ɗen gerdude en gerdiɗo duuɓi puy e yi résultat ji ɗi menen men pustaɗo goto yalti fero kaje mayo ɗaɓɓu barugol laawi mo yalti ɗon no baara laawi ma no sunna pine siɓe nangima tere ɓen kollunko hay men intervenata o yigo bernangaɓe goto wolali ka kawi goɗɗo no wola depuis waɗɗo manifestation goɗɗo wowli fof goto wowlata fof deƴƴi hokko hakkido hoore mon oɗo kay ɗo mari nen ɗo mari baba ɗo mari gurda ɗo mari avenir menen ko mi woni litude ni ko fino l'école ji heɓora ka commune de ratoma ɗon c'est-à-dire de Hamdallah ya kabelen l'école ji waɗe laawi ɗi renouvelé brigade de recherche ji activé hara bandi on waɗata e sarde yimɓe ɓe ɓuttina ɗum kadi activité ɗo yimɓe ɓe hara mo bonna hula leydi ko no yarta ñande élection waɗi kamɓe andon ni puusirta waɗa élection ko loni holoɗo Nations Unies mimiɗo salmina Ibrahima Traoré holluɗo yalti Union africaine e Nations Unies jooɗe ko annon koye sama kala woni jooɗe revugol yene die puissant ko ɗum lanndi sotoɗa tagaɗo ko ɗum lanndi toto si Allah no dolni kono ɗa hakkane Allah jogiiɗo ndiyam baharu o ndiyatɗa yewtade hay ciifum gotum ɓawto ka o siifi ɗon landoɗa si Allah no dolni kono hiɗa majji hiɗa wi Allah no dolni hiɗa dari ka leydi ɗa reeni kammungu dow fuy jaggangu ko ɗum lantoɗa si Allah no dolni hiɗa dari ka leydi anda ko ɗum woni ley hay leydi jasa untaɗa nder ton a ƴawanta hoore ma landoɗa si Allah no dolni kay Allah no dolni goɗɗo landetake ɗum ko fiyaɗu noon enen haniɗen pirude gande Allah no dolni soyez sûr c'est nous qui va vous livrer comme enen wawata wallugol wawata on wallitagol wawata on tambitagol andina on ko woni gonga ma fenande mono faala maya e wona mone goɗɗo kono hey tous les temps tous les moments les gens doivent savoir hande kadi aduna on juuta woɓɓe mon ko 50 wurata ɗo woɓɓe 60 woɓɓe 70 feƴƴata ɗo tano an 15 ma on fof ko piino an yaha tawa Allah on Allah dandu goɗɗo wurde lagine ha o ma yara koye piro tungo ma c'est pas bon faut que ça change mi ala ni on hande ni ɗo faala sous préfet ɓe woni yimɓe mon batane ɗum faami ni ɗi ko sikkay kom feetuɗo mi feetade min komi woni ko wolande on ɗo goɗɗo susta on haalande ɗum ɓe susta on haalande ɗin gongaji ɓe yiɗa kadi nande ɗum par ce que ɓe wonɓe wiide ɗum ɓe wonɓe haalande o waɗi ko ɓe watta kon par ce que c'est des gens qui le fait pas ndare Aliou Ba jadi tam ƴettu ka woɗɗi ndare Aliou Ba ndare ko huuɗen Aliou Ba imaginez vous-même ndare no ukkiren Aliou Ba e probléme joni seeɗo mari opposant jo yaltiɗon kadi o woola na haala ɗuɗu kanon na ittu hunduko ma e annon kono e gere woni wadde lagine fof sirien andi gon kanno ɗo yiɗa ka wolde goɗɗo wola e gonga kanto yimɓe ɓe mono il a changé on l'a vendu mais voilà la vérité joni on to opposant jo omo darto Doumbouya yalte sama kala ɗum na polu pierre ko woni e lendi ko ɗum wonde woldi na o haala goo na e yaltuɗo wolen ko wona joni mi landike on ay Aliou Ba nangama ko hombo yalti ɓaawo honto jeeya honto e Conakry o woni ha fo no heji waran ko jungo giɗo nani o piiro no foti kono ko si tawi ko bemma wontiri dow tawi ko bemma wontiri ley ɗum ko towneɓe ɓe wari benga donc da e woldiran fenande fiiɗe fottude ɗo na fi ko haala woto wonde wolde wolante fenande Aliou Ba ŋeŋeŋe on to yaaɗo 2 ans de prison hawriɗo nani ay kaydiri makko goyɓe yiltidira faami mi anda ɗum de mi yaali preuve ko Doumbouya wujji mi yaali kay wiɗo Doumbouya wujji
mi ngona talande ko mi anda hande kadi min fenande den fenande ko alla meƴƴi e mon kon hiɗo rondi fenande ɓuri 4 ton d'or ko feno ton kon no jalbana nangi ton na talange ɗum si dumbuyano wujji lando to ben ko yimbe wujji ko be wola menen ko ber ko men yi ko dum men wolta ko men yalde ta goto wolna ko mi wolade mi ngon walla taala ndo am soke mi buttini o problème mo kay non réalité ji din ko maadi wowle yimbe ben famine mo jabaani famude o ko ndara ya ko watta ko ben ay mbabba ko yiduda mbabba o ko ma ronda mba dolle da weduru lubo da ka bawo dum non mbabba wawana mene me wolta ko men anda de ko ko men andi walta mbabba be wi nagge hakkange ngen nagge stay ko hakkange ange hirsange hutta guringi watte tabalde une stay no onon ko yimbe pietebe onon ko yimbe soketebe be ya vous êtes des libérateurs ngakama jokkedo e piya on be luppo be soka be jawna oto je hore mo be wada gas lakiri mo zenga mon no ay oron kata mena meden encourage on kono non kana nali made be nangi ma fewndo kono akiri da sunna pine maida wola piji di andanda hore ma anda be bare se dey mena no men ala to don kadi kala won to gere pere on ko yonti kadi andu e amen min ta gere inna nga nange ta ke sokeda amen min ta gere inna nga dada fiyo anka hombo sabe mina gere ona pere una hay mi do mi wada gere birai o darto da o yisonko ka men mina gori anga soketaki ime di prison di fusi darniraka sinafi sokugoli yimbe in darniraka don fi goddo de ma fi polo pie in prison di wona di renouveler de wade kanji telen koya maison santé da dum fusi wadiraka sinafi Guinée miyata Guinée miyata onon miyata andi onon ko mona ya wondo mimi famino onon toujours kala mo wona na ko wona don ko vous êtes contre la personne e min ko mi yaw Guinée e hendo mi be soka ouais isko dum faala do mi sal mi yaal min teddungal ko be faala teddinde yimbe ben ko min mi watta dum mi dandi mi do bonni mi yata min ko dambi woni go min mi do ko woni non kala ko mi hayni mi dal mi tay ko dum woni gonga dum mi wolta si 20 yoni ko no mi yaw ton mi darta si bari fetundu no ngata min mi wallata hore an ha mi ya maison centrale mi tawaka do on wadanta dum Guinée ke kama hana tapeti sanati anda Guinée na kama mene na me soda mene me yata e projet di me nganda tigi mimi tongani hore an fala do yo ya mimi yata mimi do ka geto ngando ka climatiser ngando yambutini o mi ha kele mi ala ka e kam wondo kele mi ala min ko geto ngando ko min tu goddo biatala nyer matala sonja tala min mon bébé adore c'est mon boîte de l'or. Voilà, quand tu bois ça, tu n'as pas de problème. Voilà, pende mabubi na wasikandar de la ivango. Ono sagomo, komi yao kona kriminange, benaba mi besoka, poston do photo yang, libere lui, minam foni kenenge. Minami Habibu Marwan. Min soke dende. Mitawaka de sama kala sokidiro sama kala teddine de pick-up wal owe ngatadu min ko mi sensibiliser ta jamaa ko wiu golon wata o yal to fero don kaaji Allah wadi on jabi dimengel kona kiri o fodo reni ko fewndi ko nange yaltunge o lilante kono ngandi so jokkata dumbu ya wone ka cuudi mo buttino menen kadi me wadana on campagne fino hisiron ka cuudi mo fita yimbe ben piwo so wi wanadu yalton kalawol daron ko Allah marani on ko be beppina yo ngaja mondia ay fu on prepara démocratie on no pirande e démocratie no lagine saria on do husi rie donc yimbe be wonu mentalité si sonja on si tay lagine foppu yalte si lagine enen ko wonde ko yiwde ko wonde ngalde famine mi wolta fi ko ngi salamonde mi wolta wi ko mbudi o faala nadu nando mo wola nene risko no wali ka hore tabal ko na kidi ko faala do memat mbudi no ka pale mamet 5 wano jinna woni ri aduna mbudi no ka pale mamet 5 no wala no geti di ngewri non dia kono ko susu do redu o memata
kin salama wi ko mbudi fala mbudi ko wallu mo heba mbudi kodum mo fala ka o yal mo yade ka teleji o yasiga dumbu yala kodum wadi nderto ko o non ko mbudi o fala mbudi no ka pare no ewa otoje mbudi mama di dumbu no mari mbudi ala merdo mbudi lagine buri dumbu o tere ben ko lukun ko fenama mari mbudi ha fadda si patron jidi lagine fo dari keda ko dumbu ya buri be mari de mbudi kanko mari mbudi mari pinka mari lamu mari jawdi minal non lutta jonno kala fala do mbudi dumbu ya wi yaltu wala mi ko moddi mi wadane mbudi sikin salama wi ko dumbu ya fala ko dumbu ya moddi kankadi ko mbudi o fala mi gon mari ko mi wala nder mum mi piyaymo kami wala ma ko bodi mi yennaymo kin salama c'est mon frère il m'a rien fait kama mi do to kin salama no bodi sustare du bura kin salama ben ko non men mandori ko grabe amen ko don be jan sawata teddinde muluku Sulaiman awata mo yeddude on ko yidu da pullo wa burata on o piritino yimbe ari ay nganda kin salama o mo yoton no on piritino e soso fiyo hala pulla tabut on anda kin salama ngo ko do yiwdombo mais avant de qualifier quelqu'un sur quelque chose il faut savoir qui il est kin salama en ko piriti on nabi do gol ko do redu nongo on wula redu de kono no wodi e saiji itagaɗo wattanta yila na pusugol yimɓe ɓen e albalawji mi haala ni on ette andon ko homboji dumbuya voilà donc dumbuya ko métier makko woni wadde donc so onon inni on dartoto institution ko onnon kon dartanade na ko woni laatade hara on tampina woni hoore mum donc yimɓe ɓen ko ɗum duwa faamude menen ɗo fop on ɓurame yidde yo pullo laamu on ɓurame faalede yo pullo hetto kono menen meɗen andi ko men reeni kon tawi noon o yeddi na affaire mum ko affaire yaltoɓe ma puuseteɓe yo yaltu hara fuy prépara ka ɓaaw ko ɓen heɓata masibo ɗum to woni nder to présidentiel dalen ko neɗɗo marɗo dignité neɗɗo tedduɗo neɗɗo mawninaɗo ko Allah yiɗi sellu dalen laamu ngun ko Allah jonnata ko gonga ɗen yiɗi sellu dalen ɗe mbaw makko comprenez ɗum na changement de veste noon min mi alani noon hadi 2025 natali min fimo haɗa tala yaade kona kirigo siko ɗum falɗo min ko yiɗuɗa mi ko hore am ɓuranimi ayɗa tala ɓura hore min mi yiɗa hore a laabi sappo mi yiɗana goɗɗo nde wotere voilà siko fi ɗum min goɗɗo ton an tala nde ka sare am fami c'est clair ma walla yimɓe ɓen gonga kelbiɗo ɗo fiyo yimɓe welto oye onon o yahay kona kiri aron ka ɗum fu ça ne vous dérange pas mais hande o yiɗo aljimbari na mo jinda ɗo hande mo gambi susta yaade kona kiri fiyo no position politique kam ala yide ɗum ɗo ono ko fiyo no yiɗa gonga kala goɗɗo waɗi wona ɗum woolay gonga ti yesense le ves awa mi tewi nani tewi pas tewi pangala pas tawi ande ariyate ay mi changi festi mi tewi mi duwaka ɗo goto de min mi duwaka ɗo goto de ko gonga ka woni ɗo nomo yiɗa gonga ka yon tigi seeko mi pirdeta e dumbuya de min fotata dole si mi nomo waɗi ko moƴƴa mi haala si mi mo nanga bandi mi woole kala ko mi mo waɗi je vais le dire kono noon mi wolata kadi kinsala mon ko boni fi on ɗum par ce que mo suusi reedu o dartike kono noon on reconnisa ay fewde ɗo ni wala waɗande ko welata on non ko hennugol ille vandi e ko ɗum falɗo joni fala yimɓe ɓe waɗu piiji ɗi watta wonde ɓe on ɓe kono waɗi o waɗigol guere est ce que frontiére no hakkude mo e palais Mamed Senko ha hande selludalen na bemma menen o ɓurame déjà min miɗo woni pro selludalen ɓuuri on alana on ɗugande mi inde wiyetede ɗo Aziz Ceerno Ba mi alane no gata ka woni selludalen anda mi woni selludalen ba woni Dumbuya ba no andi lammi mi andi quoi je suis capable de faire selludalen na ko télévision kine goɗɗo beppa kala kine wiyo goɗɗo wolta fi selludalen on sino wonno on tigi mayino
seldalen na babe goddo seldalen ko Guinée jo comme tout le monde no wa Lionel Messi no wa Cristiano Ronaldo seldalen wana privé guinéen de seldalen c'est un nom public fala do wala fi seldalen min non ko mi subato yimbe be wol fi seldalen ko motti ko seldalen na privé go ode na se on jeya seldalen buri Guinée c'est-à-dire menen tigi bele wadi poros buri mo nge seldalen nala na madum fe tudo en tant que siga be no woda aduna on kaloto don stay ko mon ko wolde no mettude ma wadi buri dum yawti pa kona akiri la mak ko buyondo yimbe laifu be yimbe fetube yimbe kombe yimbe be anda aduna komoji no jodi tunno humi e ledde ko buyondo laifu be kurwa ha sofida milan kurwa buri vitesse auto ko mi boîte la woni orende na sama kala no ɓiɗɗo gorko holoto mimi ɗo hooli yore am ɓuri jandi peti moi je ne crois à personne min si feƴƴi min ko Allah mi yiɗi e nenam feƴƴi ɗon mi hoolaki goto ɓuri la faut croire à toi say pullo fuuta lamaki parce que hoolaki hoore makko faut te croire faut dire que oui c'est moi ɗoni ɓiɗɗo gorko ayi ko fi on ɗum Aboubacar Siddiq woni jatigi Allah ɓiɗɗo gorko hooloto hoɗɗo si Allah yiɗamo ko fi on ɗum ko Boubacar Siddiq atti gonginde nelaɗo o wi gonga ko nelaɗo yewti kon ɗum ko gonga o wi ko ɗon Allah tippinaya o wi mi ƴettima Boubacar Siddiq jatigi sabu ko teddinɗa kongol nelaɗo kon ay nelaɗo wi jawi dowga yewti e jooma o tippike yimɓe ɓe faala yeddude ko neñande Boubacar Siddiq ko ɗo wiyana Aboubakir Siddiq ko ɗo waɗi si o noddande inde mena men gonginta fenande goy ono non anda dina nganda lenelo nganda gonga sendira lamu e kona lamu réveillez-vous mena o ɓurame gandude aduna donc mena na mimi fini mi tawi fiselu dalen no wowlede voilà mi tawi fiselu dalen no wowlede mi wola fiselu dalen feƴƴa kadi fiselu dalen kadi wowlede ko woni probléme momo no feetu ɗum kadi ko min lammini tumbuya ɓe wi o laamu ɗum ko Allah jonnata ka ko mi waɗ ɗum fiyo noon si goɗɗo wolani on gongara ɗum muni awa fette tawi ɗum metti on barriére ala hakkude mon e pale on ya hewton ɗon tawa ɗon pale on no ɗon donc ɗum nayo mettu goɗɗo si metti goɗɗo yon tigi pakkito gonga kanko yen wowlu he hande kadi pullo waretake ɗo fiyo goɗɗo laamu ɗum min activi ɗum sukaɓe kadi ka lati fop yalta e wona ɓawgol konngol ɗum c'est clair nous nous battrons pour des valeurs est ce que kene mi anda noon ɗum ɓen sukaɓe ka lacci ɗon fof ɓe wona e ɓawgol konngol an goɗɗo yaltata ɗo ware hande kadi woɓɓe signino wona bénéfice ɗum c'est fini c'est terminé ɗum wono faala fettay ɗum c'est activé comme cloche si militaire jo waɗi kudeta kaka lacci ɗon o warata si dari Alpha Condé ko woni guerde regardez les cadres maniqué wonɓe dogude ɓawo makanera kake mais regardez-vous allez voir ça réveillez-vous taw jaɓu yimɓe ɓen piège on e penare non oɗo wo sitite couroi wiyen an Guinée mi yaha e Guinée jan walo tallo nollay on min mi yaha e Guinée mi naata mi yalta andon pay kusare ko gorko min na yawgol dey bakito mi yaha kadi yaha mi hewta ɓen ɓe hulu ɗon ɗon yidon men kadi yalta fus taw ko way c'est ça et non réveillez-vous kono huli kono mapi kono mari sikke on faami yalte e sikkitare sabuna ko ɗum addinde e sakkitare taw sikkito soyez sûr de ce que je vous dis je vous avais prévenu les choses venir et vous avez vu ça croyez-vous à partir de maintenant ɓiɗɗo pullo waretake ɗo fiyo goɗɗo laamu si lagine fof woni pré yaltugol fi un changement valeur foppo yaltay min noon si mi wowli hakkenno ko Allah yiɗi mi ara e malaika no du'animi naafi mawɗo Fuuta ka donc c'est fini ñande o ñande ɓiɗɗo pullo wari ɗo wa keroru pour des fatalités de la vie fi piwo ko nana ɗum c'est terminé on mettra un système sur l'axe un système que tout le monde va adhérer celui qui n'adhère pas qui s'oppose tu vas voir ça c'est terminé ça mais watam jaɓante ɗum e goɗɗo sokkete ɗo ɓe waɗata intervention ɓe ƴettantama avocat ƴettirama ni ya e sokkeɗa wareɗa et il se bénéfice d'autres mais dis-moi combien d'handicapés là-bas
Nous devons continuer. Il y avait combien d'arrestations, les dernières manifestations de forces vives. Bien sûr, on veut un changement. Mais là, il y a sans on a appris, on a compris. Ngurndage imagine woda kono tigi woniri. Etam jabudum. Tan jabu wallugol yimbe ben haɓe tampa. Hey, kala arɗo laami ɗo ko ɓuttu faala de. No taw jama on faala. Ɓuttu. Anda yeni yo yimɓe ware tun. Ɗon non mo faala on silamo eke. Kombo laamo to. Ko mayɓe. Ko ande anduɗon mi ala ñiije ne. Min mi hersira mi ala ñiije. Min ɗum natana. Min mi hersira ko hunduko anɗo. Min de ñiije ɗo. Ko gardiɓe dumbu ya pii mittiɗe. Uttere ɗo mawɗo. Uttere wotere dedan yen. Ɗum ɗo fof mi anke siida. Uttere wotere pii. Ñiije ɗiɗi yen. Kala butane men daroɗoy. On tigi sotiji yeso mo résiste. Tu vois? Nous ne faut mais c'est pas grave. Ça, c'est du passé. Nous ne faut faire il. Voilà. Donc, mais ça, c'est un combat reconnu par la nation. C'est pour cela, quand je viens, je dis la vérité, tout le monde écoute. Nous ne sommes pas des personnes vendues. Mais peu de gens qui ont terreni, je dis rien. Donc, il y a des gens qui sont complices. Non? Ben, il n'y a pas de nangonku. Car, be jiundim tay kadi be welti yo minange be na o commandant de bord yo minange sont fait ça contre moi même mi wona mon ay goto j'étais dans mes vœux famille jabi dum mais non mimmi do andi de muttere de bi buyna don ko musico pendant 2 semaines ndu kanko no buti do ay goto adana la ay comprimer ay wobbe landano wobbe minano no yawobe bebine. Mais puis, c'est important. J'ai compris ça. Ok, il n'y a pas de problème. Mais c'est mon problème, moi. Ce n'est pas le problème de quelqu'un. Famille. Pourquoi on va dire, nyande investiture Bassirou Diomaye Diakhar Faye, vidéo on kay no kapaz do, kala tapu do ye. Luna hala. Faut no rien no andi. Donc, il y a des gens qui viennent de s'abonner sur ces pages qui ne me connaissent pas beaucoup. Mais non, bete do na gaz la kirimoze. Mi dit non be fella be kure no kakoy de mappe. No gagne, no barmina, tu vois, tout ça, tout le monde connaît l'histoire. Mais non, il y a tout arrangeable. Nous, on dit arrangeable. Vous restez contre moi. Maintenant, nous avons talent de la salle Dakar, Ndendo, Ayala Wadi, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, wana pour le foot. Voilà. Ousmane Sonko, wana pour le foot. Nous avons men jinda donata wala. Voilà. Maintenant, mais hal na ngome ka. Bibe imbe ware taki do ande kadi dumbuya. Men jabali o waru goddo do c'est fini perko wara ko mai me yi ko fetti kon toujours et on présente la condoléance à la famille des victimes, la justice soit faite mais ronki c'est fini, justice soit faite. Oui. Donc fala do femme fala ka wacca don justice soit faite, c'est pour tout le monde kono ko stayno wad et justice fait do 28 septembre do ñawore bonde wadi do fo yidum mi ala ni bebe be sokay Ousmane Gawal o hola kidu Ousmane Gawal ɓura dusu konde Mohamed Dusu Tarawure ko Ousmane Gawal e Dusu Tarawure ko ɓe wanno kilanka habitat ɓeɗa woni patrimoine bâti Ousmane Gawal ministre d'habitat hala ni on ɗum kala ƴettuɗo ɗo ƴurere mum e miile e affaire ethnique inni ko Ousmane Gawal woni jokkude mi fenan dama. Ousmane Gawal o yi Dusu ka ko Dusu bana Samura onno innete Sadi Ba Coulibaly ko ɓeɗo fo warno ka selludale wili ɓay suudu ndu onno sikkude Ousmane Gawal ko même propre ne ministre be mi yigine be fo no dadi ko ministre jogoto on wolata fi selludale woni ko boni ma ko moƴƴi den toro Allah yo Allah junnumo balde nafi ko pitaw jeya hakkenna ko honi hore makko ko même pro wiete don andi mo kikalajo buntuduɗo kikalajo buntuduɗo marɗo ɓandu pulu jana wiye Ousmane Ba Ousmane don andi mo ka Ba Ousmane hande o nani mo wala fi selludale
ande nani mo wala onon ko yido wol ko yin ko yewo ne banture la mi la très il y a des hommes il y a des vrais et il y a des réalités sen dire gonga fenade sen dire gonga fenade hando yi on yi Bausman no la fise ludale haye tele my radio hay goto yallo haye tele my radio personne n'a vu ça quelqu'un a vu ça donc mignon c'est dale ko neddo teddudo e lengel mengol na c'est ludale ngampesi ba ono ba Mamadou Lamagol ka ko c'est dale ngampesi dum ba Mamadou hede ba wuri e ba ono e Ousmane Gawal finition mabbe on va mi hede dum c'est ça la c'est ça la vérité. C'est quelque chose de très vrai que vous allez comprendre. Rappelez-vous que donc on voit comment la finition, on ne sait pas ce qui va devenir demain. Mais c'est quelque chose de vrai. Mais ce qui reste clair, le cas de Ourado Haï et Goto, et c'est Loudalé. Famille, c'est pour toute la Guinée. Ce n'est pas pour une communauté ou telle ou telle. Famille, c'est un héros de notre pays. Les diamants femmes, are accugol do windugol na yimbe maayi ko nganda terte dum tan jettu halaji di sella bakidiron o ya America jama fo no nati ciudi no sokiti o yaltata o police no America do on be natabe o police ko nangata yimbe a explication di ndudi o patrimoine o patrie général no wadde America fewndo do yimbe be fo no nati ka ciudi wani kono mimi monana ko ay ko woni kon kafirgoji lannay nene ko ni kon kafirgoji lannay na tewalo don taw yaltuye to mari suddaje kayo men na bango be wi fami wi o yimbe be fono naati wali America kade anti be yarandi yak do yoruma mi be tiake America Donald Trump wi woko immigration nana beynete mi nani do wolo be angele be no wala fi mabbe ino ton be mari ton inde wo be wadayi kono be nata koy pado e mabbe kono on police do indete ko sey mi anda ko sey do inde mabbe de fuddori woko be no ngara tappa bafe de wada king be ngol wo be wada na FBI no dunda ko yimbe nangobe fi immigration kono be nata be mari ton inde wobe bento le section wone ko inde mabbe den kawmudu o yimbe be fono wali lattini ka cuudi America no suddi nyame ha ko mardon ko lanna ka firgoji famine mi anda ko mi nani kon no wawle ko dum mi woni fillitade no tomma ala ton ko ono buri andude odo ko ise na ise de ko be mari inde do ko odo wo ko ise kono benete il s'appelle ise wo be no nela yo wadu patrie général wo ko du wola no yimbe be no nati ka cuudi no sokiti wali der ton ala wowlude de ifanki put no wali to berde yafade kono no ngandi ko wala to so wali ke ton andi se do be ara nay on to ay America taw ko ni o famali America natu da turuwar dank haraka der tiruwar ton natu da si America be no faale ma nangude be nangete kono surata do wo yimbe be ngala yaltude be ala jindude joni yimbe be no fanki put ono ngandi ko ono be nganda kono non si on yaltali ton ya don da don ko nyamo ha ko woni kon ka firgoji lan ni be wada do police na ko livrer be on anda Donald Trump wiya juma ko ala Afrique taw ko haali do ngajuma ko ala Afrique famine Trump min ko biddo makko buri mi welde kum pay kum makko yidi kum ha sai pay kum makko kum ay buto biddo hakkado wadi don kadi hakkude alla sai biddo ta hula biddo ko no mi anda ko giri Trump o wiyete mi pay kum ngacciti sukundu peti alla sendi
babe mai babe ngana inde wotere marionno yeah sayo bi torompu mino ma peti unkum onge babe no babe mai babe ngana go to peti ani ma don ta mi respect min ni why no laba peti mi tay na go to pidgin no said pidgin no said peti yimbe ben fami na tu ko americain kono wata wonde americain wallahi misi bi pull fruit no fami no ko americain hare lan kirdama ndaru bi torompo ko peti no mi do yimbe no forza do ninna mi sam fanson ni annetazeni penale tum be mo wonta odo mi yejiti tum kono wiyete kono mimmi ndar mi tawi americain ko americain tunan billahi wallahi taala ko pay ko nandi e risi anje mo nandi e alman joko abi mi dara simi peti unku peti unku sa yi kunta o ka investir babe makko mi mo do min Allah sendirima e de payle yenni dirade do TikTok no sa peti unku min ma ayay ko to fama be do peti ko labo to be ni pour toujours biddo Donald Trump o yimo ono no watanali laydum yi bitcoin no jaway dum no cikko tay dum no fati yo ino do pe nare do ino biddo torompo regardez lui peti ayuda ma do anda na goto yimo regardez lui regardez yi peti unko biddo torompo ni peti yi ko do torompo ni wolde fiat now ko Bron Trump hay nanda inde den taso très stylé Bron Trump hakkunde Allah mi yo biɗoɗo min peti babe mai babe nga nagoto min nani min ngadi histoire peti unku wosku yawde jangude l'école 7 garde corps get privé logé dans les grands hôtels min peti ɓalejo Nicaragua wonali gorejo ma on mo Allah hollilan ɗo an ɓalejo rewɗo Nicaragua rarement no wona gorejo ma peti dar mi tawi adna on no weli e nema mbuɗi wela peti na trompe ɓattiɗa ndare pay kundo way on affaire to do kaaje ni peti o kum peti ndaru kum o tagiraka fi feragol kaaje odo tagiraka fi feragol kaaje peti Allah sendi o e people ndare pay koy wadana koy avenir bele ko yimbe al yahuda be ni fami peti menen mo gollata wonta e sigandu suudu do Dakar do de min nal nokkugo kono mo gollata wonta e sigandu suudu menen puydo walta ko do e suudu menen do Sénégal do puydo wala ki do e suudu l'année de location que je par mois appartement 2 chambres et salon ils vont te dire ça sur internet tu vas comprendre na danki yankinde ma climatiseur na di bilandina na chaîne diandi na joloke tape sur l'internet tu demandes c'est combien l'appartement Dakar à meubler c'est combien ils vont te dire ça parce que de goto no di dem baba mimi do tampie kon mi kadi mi buru voilà mi nabi wal todo e selta moi je suis pas dans intérêt couché au moins mimi wawa aventurier de Dubaï mi o malawlumano moi je suis pas un aventurier de Dubaï quand même faut me respecter aya Dubaï no peti ara imbe no fena ka kafeje ka lonzoy peti ara jusu mabbe on ka be nyamata do foko gotu amene nadi ng appartement jini amene on fala mi ollo soudandu vous voulez voir ma maison je vais montrer si vous voulez très clair min nami aventurier de Dubaï peti sahibi gorejo wonɗo Dubaï famine sahibi gorejo wonɗo Dubaï ko ɓe fenata ko rendez-vous ji mon ɗi fof koye restaurant fami koye restaurant ma ɗum e lunch ma e dambugal hôtel ko ɗon tu wato fottude jamais ɗa heɓa gorejo wonɗo Dubaï ya donc ka makko jamais ko welduɗo wo ko welduɗo onon ɗiɗo on yataka makko fiyonnu woɓɓe no ton samburo e maɓɓe koye no wawa kaburu andi noon kaburuji ɗi no mari qualité on andi kaburu Guinée kaburu Sénégal c'est différent c'est-à-dire sa naati ko entré couché hay ɓe ala kaɓe soofa hay kaɓe soofa ɓe ala o mon telen toye ka danko e teginira min noon ɗa no wawa kaburu sappo samburo Dubaï no hulɓini peti sa yahi Dubaï a yetta ɓe jagata ya ɗon ka maɓɓe kala ko woɗɗi ɓe ɗaɓɓay oto are ɓe ara fotto ɗum ɓenama ara wimpiɗa yide e wimpi
ka mars ko ono golla dera ko marché na kawal et puis kambe be wakkili argola ka chambre hôtel ma kono be wakkila ki nabugol makko be hodi do ndare dum c'est-à-dire on te montre les trucs mais on veut pas que tu rentres tu baile no foti kono be walta ko foti min ma wana dera nga hewta ki ya son solidi do ya na tu dera anda ko afrique wonta susalio min kala ko mi wola be tampuwe imbe fobe ho do dabbiti lan fi mongo halande ko mi ay dubai ko hotel wis 10 étoiles on tigi wali peti ya majja e hotel o sa jawi si be hollalima honno jawrti awata andude famine idon humpa idon fadda tapez la maison de Païko Sarr, vous allez voir sur internet. Voilà. Voilà, il est Dubaï, son fa la essayé. Mais d'autres te mol, mais y tante auto, mais n'a pas de marchandise. On n'a jamais on y attaque parce que ben de kokaburu di on kama eto. D'où soit un chambre faut que goton toutes ces même pied, même égalité, c'est grave. Bah, retenez une chose, chers compatriotes, que Dieu vous protège pour toujours. Au famille, Jemba Soda koy hudado fuɗɗi. Retenez-vous. Ko il était Tidjani Koita o kanyum kadi hewti ka maison centrale. O ɗon non no tumira kalisi dongal jatta ɗum wujja ka banque centrale men. Ɓawto ka général Mamadi Doumbouya waɗi mo jungo artiste buy fala no jeejude. Miɗo andi no fewndo ɗo ni sadaka artiste no landa e laamu Doumbouya ngo. Sadaka artiste no landa. Kala artiste jo natuɗo e fi politique kine ma fi détournement de biens publics. Tu es complice, on va te prendre. Haju artiste e programme état ko naadi cofu e haala laɓu faale kekede ɗo wawi soutien hay soutien non simandu. Doumbouya, les artistes veulent te manquer de respect à travers le ministre de la Culture. Ça, c'est la démagogie. Comment on peut soutenir un volet de biens publics, le bisou de la Guinée? Kanye Djemende. Et wawali iman de simandu kone be préféré yiman gole nom d'affaires qui le donne des miettes. Tidjani Koita ya Jonan la mignane. Jere ben kullunko mi wolta ko welata groupe ma min so ka juude min mo wala na la burala si be ni da moƴƴa kam ceka ay be jeeji lam jabata bi wolay ngondu ko an ko ala fere ko fusi ka wo ko fi gonga donc jan mi artiste bu na wiya on te soutien famille on te soutien comment soutien pili ta détourne de jawlinde ta détourne de ore kange oro le or ta détourne de duya yimbe ben kellande be soke si kitonga wada do 50 ans de prison carrière ma lutta prison ay bi di duubi do tago kaso yata do marshal gera ki few si dum feji mo mari dimmo je wiete do karamo jabi karamo kaba acce hakke ko wolo faljata karamo kaba kanko kadi ay be nabi mo kat commandement de la gendarmerie to ngandi ko no wadi on kirdi o yete do karamo kaba dari mo ha min mi wanda golle sori karamo kaba andi wardu kawt commandement wano sama kala ko woni nelde taki goddo wo ko kasange min kala so do kasange neldi lammi buinaymo n'est-ce pas goddo yata e nokko nelda goddo cionci no duudi ha kono kasange goto neldata goddo kanko karamo kaba ayo ari andi be holi andi mardo no manti vous m'emprisonnez moi je n'ai rien fait balawi awada fui ni wade o manda depo aweta kil ay be naadi mo tombe joddini dadani mo hirande o nyamata o wadi grève de la faim mi jali non mi jali ha becce de musimi wo wadi grève de la faim wo wadi grève de la faim wo nyamata o yarta
Pala Samura arrivi. Anyamata do combien de jours? Oui, 72 heures. Oui, ok. Jonne journaliste be ben be winda. 72 heures o nyamata o yarta na goddo wita nyam kanko tigi wi nyamata yarta. Ɗum noon ittani maɗen de ko Doumbouya wi ka palle tolérance zéro travers le détournement de biens publics ɗum pagay ala ko tolérance zéro ko vrai sa fala ta ñamta yeru min komi tori Allah ta maayi tum Allah wata maayi mbuɗɗi hettaki kanŋe o a bustade goɗɗo Doumbouya hooloma ɓannama yiɗama e nder 14 millions guinéen ko halfinama gouverneur banque centrale jo ɗon ha kattu toon doori yaha wi on ganda on feeti no gasa yimɓe ɓe yinnoto non c'est pas normal ko ɗum ɓe haaldi ko ɗum ɓe haaldi fenade gasta ma kanŋeje ɗe yaltine joni ɗum calculama si tawi on ka 100 millions de dollars jonnama ɗo ɗum waɗa e laawol Conakry laɓe hara ko rutta péage ji aller retour goɗɗo en ɗo ɗum ɗon kañum wiya kañum tun duufay ɗon andi noon no woodi sukaaɓe jooɗiɓe Conakry ɓe waawi torade patron ɓe ɓen windugol article ji wiya sigama ala mi yiiɗo pay koye toroto koye professionnel anno woodi yimɓe koye toragol ɓe jombi koye toragol ɓe wuuri min mi mantata hay gooto babba ko manti marɗo min mantata marɗo min nan torotoɗo min mi watta fiyo patron jowelto min mo Allah holli on ɗo mi sokka juuɗe ɗum min mi loppitaka e ɗum day mi pay ka gonno wiya ɗo woti jani koyta ko baben maɓɓe woɓe waɗi tujjani koyta photo profil woɓe waɗi mo story ɓe ittata en tant que tijjani koyta yaltani ka prison kono maapi parce que onon ko tumatori ɗo wosi dekkon onon ko tumatori ɗo wosi sokko ɗon onon ko tuma wi ɗon goɗɗo patron mon boss minen men sokka juuɗe ɗum minen meɗen ndaara ɗum ko bare ndarata radio anandi huɓɓina e sakko nduwama minen men wuura e ɗum nous on s'en fout de ça nous on dit ça 0,00000 c'est clair voilà ɗum waɗi nder ton ko onon andi ko maapi Tijjani Koyta on ɗoni babe mo ko Tijjani Koyta mon papa mbuɗi no weli nani sa heɓi mbuɗi yimɓe ɓe noddete baba heɓi mbuɗi allo oy konno wata kono fallami wal noddu joma TikTok min namin créé ɗo na entreprise anno ƴettu numéro joma TikTok on noddama ɗo ɗamari ka winda waɗu 00 plus 1 042 14 15 02 numéro makko on a nodda ɗon tun ko wiyeteɗo Dj Bassirou ƴettata sa noddi on numéro ɗon ɓen ɗon créata ɗin compte ji monétisé ɓen ɗon ko correspondant ɓe TikTok ko mbuɗi falɗa ne yo Allah hokkore sa noddi on ɗon a heɓa e mbuɗɗo vidéo kala ko $1000 vidéo sappo a heɓi 10 000 vidéo noga a heɓi $20,000 a heɓi ko darnira suudu noddum merci ok ɗon feeti wi ɗon feeti fi mbuɗi ko compte monétise o yayedere ko compte monétise ɓe faala o jamano faala mbuɗi o jamano faala mbuɗi hakkude Allah o jamano faala mbuɗi e puis ɗon feeti kolle mbuɗi faalɗo ko wi on TikTok ɗo mari mbuɗi la hawla wala quwata illa billah e puis ɗon faala mbuɗi yawgol jokka Doumbouya ɓuri o moƴƴande minen min créata compte ji TikTok de ko Dj Bassirou e wawi créé ɓe ɗum harayno monétise a yahay ɓe monétise na
ta yaw gollo mason ta won ferrailleur ɓe yata ko mbodi wolande yimɓe won mbuɗi no tiktok ha hikka on heɓa mbuɗi ɗo ko dariro cuuɗi mais imagine koni ɓe yimɓe fo ala l'argent facile ɓe yo wo tiktok no mari mbuɗi ne ay to ñalla layɓa e 20 000 €. Na 100 € heɓata ma 50 ko 20 000 € par jour. Allo? Oui. Min nani ka soferjo doginayɗo o to hakkunde leydi e kamwa hawkata dongal kono yimɓe ɓe wi oyɗa satti piri ko fiyon joni hirodiriɗo e bire ɓe yiyan tuwoɓe nani baygum sare no wola fiya ko fima wolete adna e lakara soferjo ala sigama dogo hakkunde lagine e Conakry kako Conakry Dakar dogata on jarama on soferjo ɗon ko suka mo bona ɓernde ɓalejo mo bona hakkil nanta yawowla fi makko jowan mi kal mi rewde Dakar be uttumiɗo ɗo ñande o ñande men jentoto masina ñande a wowlani awa biro miɗo buyni loofu partiji mondi ɗo wela men hakkude Allah mi yiɓe ɗo tumminani oɗo soferjo no wowla inde maɓɓe wimbi ko ɓeɗo paykun sare o wowtatimo mi waɗanimo mi woli fi makko few wallahi mo duwalan anditanɓe Allah jaɓi ay goɗɗo meɗen wondi ɗo wono faala yiidema wonno kadi ko soferjo wono faala min soferɓe ɓe fof ko goto min adna o fof ko goto fof ko giɗo goto mi heɓata ka woni o mi heɓa soferjo goto pilote jo goto lanɗo goto ɗaɓɓowo laamu goto andi sa yimɓe ɓe fof andete heɓa probléme ɗaɓɓowo laamu mon joni kadi hihi ɓay miɗo ande fof kono ko goto wonno ɗe wonɗen de hani onon laamiɗo wonde ɗaɓɓude laamu ko ɗum ɓurani o laamiɗo e ɗaɓɓowo laamu ko ɗum bo ɓurani o joni meɗen daarde meɗen mbawma we julde jaɓande julde bonde ko ɗum falɗo ndawo meɗen ɗo awa joni ɗe darde ko moƴƴani e wo jokken ɗum a waɗen ɗum nani oto ko wawi ko ngal yata passage tippotako ko fenani ɗum ɗo ma avion no weeli ha kono ko oto heɓuɗen feere fewde ɗo mo kala ko jaɓɓu yermo ngo yaaɗo e jonɗa ko ñaamo ngayo to so waɗal ɗum waɗa lan compte rendu mi yaltinamo gol Allah jaɓi mi yesso jiwango min nayi yewti hande kanko kadi o welila sansi mi yimɓe ɓen no yiɗinmi min nami ƴiƴam balla wattere ɓen ko lukku heyi jama o no yiɗi on tigi min mi yimɓe ɓen andiralan fenade min mi wallay goɗɗara na fi mbuuɗi min siɗa welanmi simi buylanima publicité ko ay jinna wola e fimam mi sokka juuɗe o ini yimɓe ɓe fof no añi dumbuya ni kono min simin ni dumbuya joni ko ay jinnaji ɗin hawtoto wiya ko dumbuya min ko ɗum Allah waɗi e min hande simin ni dumbuya ma mayte nde lagini fof ko ɗum jokkata min ko minen ko Allah sinci ɗum fempi ɗum waɗi ka ƴiƴƴan goɗɗo ittata sima inni ko an ko sima inni en haɓi min bonna indema min naatiraɗa min yaltiniraɗa minen ko minen jogiti aduna minen ɗe wowlayɓe ɓe yimɓe yiɗata minen hay konguɗe amen ɗin Allah no yarɗi min hande si min ni lagine fof ɓawa dumbuya ko hay yeddodirtake Dj Basir numéro ma on ko formaté Dj Basir mi naadete pala mi yahay mi winda ɗo numéro ma min no kam monotisata compte ji TikTok ɗi yimɓe nodde jemma e ñalaro africain sino mari haaje maɓe dérangete ayno Allah waɗi Dj Basir mi heɓay numéro ma mi lorrete si mi windi ɗo numéro ma mi wi kam monotisata compte ji TikTok e Facebook tere ɓe noddete direct a wonay obligé ɗanningol numéro ma on par ce que meɗen nodde lan faala compte monétisé piyam mi waɗa min nan ko monétisata ko mbeyda e mbuuɗ min na compte ji ɗi créataji ɗin ɗon kanji ɗi yoɓa e double ɓe monétisoɓe dow fof ko fenade an ko ma comme monétisata hara kadi mbuɗɗin perdata donc ɓetata hay pourcentage programme ma o ayo jama no faala mbuuɗi gollata kono on va lire l'air non bon
c'est ça minuma auto je sappo koroje nafata auto al gotal moƴƴano ɓuri auto sappo koro donc abbe mi walla sa si pita yo ɓuyta jama on prix ji ɗin jama on wullitade e moƴƴano voilà donc mo yiɗama o yo tertoma yimɓe ɓen ɓe yiɗama ɓe ɓuttinantama ko fenade jama ma ɓuttinana yimɓe ɓen ma jama on famodira voilà allo jonnon ɗa heɓude nafa komi woni ko wolde fima moƴƴa noon kadi ɗa heɓude client yeɓude moƴƴa surtout ga TikTok yimɓe ɓen ndeppude numéro an o moƴƴa nodda piipoli min noon kum pay ko ma wiyete kum mane ko ñawlila mboɗi ɓe tino ɗum o soodino konko owe mi nanima ɗo yayo ɗusi mbuɗɗi o anda ɗum lannani de lannani voilà o yoɓa e mbuɗi ani no joni jonde lan arta mi addora e konko mi ɗaɓɓa demoɗomomaɗi owe mi mbuɗi andi la min ko mi e makko ko ñamande bobo ñamande bobo donc lannata lanna tanke bobo joƴalɗi lannade ñande o ƴantitini pita hande simbila faala o feƴƴe e pite siɓɓen noon mbaji anino liɗa ɗum tan sipita watta hakkina waɗirilam vocal wendi wondiran handi fay ko sare ko woni wawɗa wonu min nde hitande 2025 min mi ɓaridoto yimɓe ɓen ɗum ɗum ko kanko wonɗa wowlande mi ɓaridoto mi ɓaridoto de min goɗɗo portantani ɗo plainte ɗe yiɗidiri ha kono naafi sokidiro o fay ko sare ɗon ko mbeɗi ɓaritade fay ɗum mi liɗi nalotowa hikka mi nanayi he andi no jooma boîte on pita kranco wo ko kanko woni ɓarinade min na kanko de ɗo la directeur wola e mbiɗo womi wolinde nder boîte makko e ngara e yettugol fimum a tuttale Fatoumata Koita armi jombe sa jombaka femme sa jombaka ar je vais te marier parce que an on yangi fi an kam yari o da jokim ay nino ko pay ba won da ka jatu konno onno Koita Fatoumata Koita landi kala je me mari ka da fala fiango mi dawele da fala lan lappana lan do message en commentaire ya mi dawele sa jombaka ara famdiren parce que yiɗuɗo ma yiwata ɓawo ma an kam yaari oɗa jokki na TikTok na YouTube na Facebook ɗum ɗo wawandamo yiɗuɗa si ɗum wopi peti ara yontigi seeku a yiɗiɗanga falaka wonde c'est quoi ça taw jaɓu ɗum sukaɓe je vais te voir j'ai pas de temps non faut jamais accepter ça voilà famine faut jamais accepter ça a yiyay ɗo jiwoy he yaw wondon ɗo seeɗa ɓe andirama ala mbuuɗi e fuɗɗaynugol non aujourd'hui j'ai pas de temps demain j'ai pas de temps ko ɗum mi dari mi tawi blogueur ɓe fo Amadou Simba ko gorko parce que faut dire le lion à son nom mi dari mi tawi Amadou Simba ko mami wola fima cette partie est dédiée pour toi Petit si debbo dekkoni ko debbo addete ɓenni debbo no defa debbo ñaama tere ɓen kollonkum o rewɓe dane no wela e hayso ko wujiɓe produit min ɗuma o yeyo jomboyi poore o wi kon hurlayni tere ɓen sina giren jom ɓuttini chefte Sonko kono dari ko jiidira on ɗa yoori ken o yeyo haɓɓi suudo yaɗu fof parte awa mo jombiji o jo on bungiwi moɓu yaha goɗɗo are famodirte mais tu quittes jamais sans problème sa rewɓe no bungi na mere Allah no andi ɓe ko ɗum Allah wi 4 femmes pour garçon 4 femmes ay ko ɗum waɗi si Allah waɗi ɗum famine joni noon Amadou Simba holli ja si debbo de koni ko debbo addete ko ɗum waɗi si yuɓɓen tigi yinniɗa wo debbo no weɗɗita debbo waalo payen bar ay miɗo waɗuma sappo lanɗo pulaar parce que à Hollywood, comment la vie continue, tu as montré c'est quoi l'homme de caractère. Tu es capable de faire un coup de temps, mon cher ami. You know, rewbe bring the money. Me know see the money.
min koyne woni partenaire mi haalna on de mi haalna on ko welata ko mettata o fof parce que ko ma wolna yimɓe ɓe wonde ko welata ɓe wolna ɓe ko mettata ɓe peti andata ɓe ngumano boni ha ƴama jiwo andata ɓe ngumano mari jikku bongo ha wiyaɗa faala deuxiéme femme ko wallidira ka suudu andata ɓe nguma ko sorcière ha ñande wiɗa ya deuxiéme femme qui va venir andata ɓe nguma ko malhonnête ha ñande innuɗa heɓa deuxiéme femme ko nde ñande natamo wiya kono mi ronkani on iɗa ronkani men nani iɗa ronkani men haya ñande a defata ñiiri gotum wonde a defay salade ka wonde a defay ñiiri e konko ka wonde a waɗa e haako pute n'est-ce pas wonde a waɗa e piiji ɓuy a moni mi wolay komi andi kon discours zéro défaite onon ɗon hulɓini onon ɗon hulɓini o yaha kadi o fenana goreɓe makko ɓe gorko wino jombude mon place divorce tagoto signe biyengan komen déconner, débarquer, terre à terre. L'homme a les droits. Donc, dans la constitution africaine, les hommes commandent. Voilà, c'est ça les vraies lois de compatriotisme. Alors, chers Guinéens, urana wala be yeddine ena ɗum hana ay andata billahi andata ɓe rewɓe no boni hanana modi maɓɓe falama jombule mi miɗo weltani garanji marɗi 4 femmes 3 femmes 2 femmes à la recherche de 3e femme hara kadi ɓe duɗɗaɗa men jobbay koy kono ɗon ko woni kon fokkutude yimɓe ɓen ko criminel joni yimɓe ɓen jomba e wolanta e ɓen ngumu nana kadi ɓe naɗa e garanga goringino jombiɗa e wolana holi lom de passe de bangala passe faut faire coup d'état même les politiciens fait coup d'état kono woni 2025 ɗo ko jama wol ko yimɓe ɓen hulinande ko bandi ɓuraɗi ustasiji konakiri ɗo alamo jomba 3 femmes 4 femmes ɓenna ko Allah muuyi ida wara benguli mabbe di no ama poda joni ka TikTok mena me yi bumi be no lancodo musique ji Habibu Fatako série de yo minni bumi do gamol fabe lan TikTok bonni sariare dina de mena men nani usasi be no wonna do be may kurumba billahi mi hawde video mabbe ka TikTok be ni hay me yeya baya on dara bengu ma ya so famo de do may kurumba usasi je ama kurumba mi huliyo min mi huliyo billahi usasi je wol go fiam gol kurumba tani ko yete kon kurumba musidɓe est ce que o numéro feƴƴi allo numéro on feƴƴi kolari falɗo ɗon feedi men feedi naw donc no hulɓini walla andata ɓengu ma no boni ɓernde ha innamo a jomba e woni ɗon ta nanta muriya o mo adduɗa ɗo respectata goɗɗo ɗum ko chargeur bakko nam petit waɗa e batterie je jane waɗa e batterie je tasoke donc faut jamais donner la futilité de la vérité donc faut voir les choses comme ils sont pense que c'est bon kono andata ɓengu ma ko criminel je koɗo yimɓe ɓen no desidi ñammina e jama on poson menen no Allah waɗi menen hay kala mo ko nangataɓe ko men yimɓe menen ko men torture vrai kekkuje menen kala ko anniyeɗa men ko an hettata menen kala ko anniyaniɗa men ko an tigi hettata menen sa wi a ñammina men poso ɗo ya sodara ɓe warima menen a miijanto men ko boni tum Allah min kala anniyaniɗo lan ko boni miɗo anniyanima ɓuri ɗo faami min kala ko anniyani ɗala miɗo anniyani ma ko ɓuri ɗo woni ko moƴƴi ma ko boni tere ɓen jatigi yagale ɗo je te dis tere ɓen ko lunku min kala ko goɗɗo anniyanilan siɗa anniyanilan ko moƴƴi miɗo anniyani ma ɓuri ɗum so taki ko boni ko ɓuri ɗum kadi mi anni je suis comme ça hande kadi tolérance zéro yimɓe ɓen ko hoore mum duyiɗen ɓe nana yimɓe luttuɓe ɓen ma ɗum ala ko définiri añani kawtal mum ka ɓe yimɓe no boni anani goɗɗo si ananima ñiiri ɓendundi no ndile namere ndi leydi lagine no satti sadi ko hay maaro e teewu ɓendu ɗum ɓe añanta ɓeɗa si ɗum ñama ko hippete ay courant ala kañi c'est-à-dire no ɓe defirta no lagine ñiiri wa taw nde firgo goɗɗo añanama maaro marhulañi maaro kono hakkiɗi fewde ɗo woɓɓe hirtotako woɓɓe ka soƴƴi ittatakoje yimɓe ɓe ñamiri yo 48 heures jama no weela kono ɓe susta ŋeƴƴude ay pinka no darna
ndi leydi ɗo en jiiɓay programme ji jama o yo ɗo fode min ko fiyon ɗum ko yimɓe feetuɓe tuwiyoto yomi jommu kala min mi handa e ɓe rewɓe labaɓe ɓe rewɓe tawɓe no mari needi ɓe rewɓe non min mi anda ko fiyon ɗum woɓɓe daalita tawa ko ronkodaɓe tu wawata la ɓiɓɓidirde pourquoi être ennemi de quelqu'un ha hewta on niveau ɗo ndare min mi simiɗo huɗami jomma siga omo wonɗa winde ɗo inde mum est ce que je suis de ce niveau ani goɗɗo kono ta animo ha iñinamo yimɓe ɓe lotorta ko sampo en yimɓe ɓe wujota ko nebban vaseline yimɓe marɓe peƴƴi ɗo mari peƴƴi ɓandu mon ndu no yiyaɗ vous êtes pas kono ɓe natta ɓandu goɗɗo no newɗi e français comme on dit en français ɓandu ma ndu no newɗi kono no ɓandu mon ndu no waɗi peƴƴi ɗo mari kare c'est pas fraise votre corps n'est pas fraise yimɓe masonɓe yimɓe tappoɓe 4 carré n'est-ce pas yimɓe waɗoɓe pumpa c'est grave iwdi tappoɓe 4 carré ɓe ɓi soppa e ɓe siñame miɗa jikku mangu fomina ɓayo ngaynugol neyi egiriɓe hay wona fraise vous êtes pas douce mi nami douce de kono douce naga yimɓe yata takkito inti goɗɗo windanilan ɗo douce mi décona inta douce Yanande, petit homme imita, faut jamais me dire douce. C'est quoi ça? Nan douce de calare do windi lan douce. Comme il n'a douce, la douce minatede. Je n'aime pas ça. Pas dire laisse. Tagoto il n'a douce de. Une français dont j'accepte pas. Voilà. Bon, moi j'aime trop blaguer avec vous. Que Dieu vous. Je suis là. Marié de ton, je suis la marraine de ton mariage. Mais tu es marié ou bien tu n'es pas marié? C'est la question posée. Fatoumata Koita. Ka jomba do kana jomba. Ele do ka mare ma ka pare. Nene mare me no ar no Dakar do hani no yendi direde. Me ronko tawe gere mbut. Hani no yendi direde. Mariage no fetti Dakar do mare e pare fo ari kon tere ben ko lonkum wayda on mona ni waya no yendindire tout on a calculé jusqu'à fatiguer c'est grave donc menen sare amende yalafi fe menen ga mo ari tout c'est grave ko inete karamo kaba o nyamata o yarta mo hujji kange jamen dey mo yaade mum hawni Jamani Fernario. Hala do histoire Serag. On a dit aujourd'hui sont le 23 janvier 2025. Donc on a dit des vidéos qui mènent le moti. Bata katawi hande réseaux sociaux on ko ballal moƴƴal. Yalla danduma ko bahudede. Fewjore bende no lorra. Tuma ministre de transport ay ko biswal gotal mari ko hollira haray ɗum no hawni. On andi golle bonɗe no boni. Boyno ɗo no reefi gol dumbuya sina ko feƴƴata ɓe yiyatam. Ko ɗum waɗi fiji ɗin hewti ka andoto. La hawla wala quwwata illa billah. Seragal. Sukaɓe boyno aderu noto fi heɓugol mbuɗi ko wiyete kol l'argent. Mbuɗi ne weli ha kono non anday no ɗi woni ardude. Hey ala. Et puis passeport bonde bata visa. Pour maɓɓe anana ɓe na Ousmane Gawal no mari mbuɗi fewdo ala ko ala. Men jetti di modioji ɗo fo men naɓani ministre des finances o. Be jento ya me dem boni bernde be winande ko be woni wolde onno kadi dettina bani jiba jagite na bani amara kamara hande be fotti ka conseil des ministres be kobbito be landi
gawal o mbuɗi ko wonɗa finance de seragol kombo jonnu maɗo konto ɗum woni iwde kombo woni bayerɓe makko ɓe ala no metti jabade kombo woni bayer joma o mo toñi ɗo woɓe nodda on tigi ɓe lando ko ɗum waɗi simi haalani on son affice ke ɗo e piiji ɗi on anda hoore e binde ko agere man ala jango ko onon nisata andite non onon bambuɓe Ousmane Gawal ɓen fof e ɗi lebbi feƴƴuɗi ɗo meɗen andiri on goto déjà CNRD nani ko wolɗon ko na kanko wonan ɗon kanko Mamadi Doumbouya ko Ousmane Gawal joni noon no andirɗon noon e portore laaɓunde no ɓe hollirta noon des capitaines ne conduit pas une seule bateau awa no fuɗɗi fandagol a tawata piiji Ousmane Gawal aray e yaltude wirtere noon janɗude wonata ko balansata fewno ɗo ni formulama moƴƴa no yiruɗon noon no ɗimmeɓe makko ɓen ka patrimoine baati nangirani waɗa desu ko ɗum woni arde fewndo ɗo bawuri kadi wo joni ko ma sukaɓe pita wona ɓawo makko fenande menen min jokkata hande kadi ɗaɓɓowo laamu welo mo mettata ko ɗum mi woli min non konngol an liɓetaki e leydi bawuri ñalande ko woɗɗunde wonde hewta ala depuis wonɗa ministre hay lekkolum aron kam pita lekkolum aron kam pita hay caaliru maison de jeunesse aron kam pita a sodi otoje joni ay ɓiɗɗo ma on ko faransi ɓengu mum firtoto sikkude men anda on kone menen pita ɗo buy maayi sokama ɓe waɗama handicapé hande kadi goɗɗo fumpata men yara min jumana e hoore amen min yarana hoore amen maintenant on va faire ko inte qu'on fout ensemble harna wigol ko pitta ma labe ma nokkugo c'est-à-dire la jeunesse guinéenne ensemble la communauté Peul va gouverner la paix Pita Dalaba Télémilé etc. On va mettre un système très dynamique au polémique comme wigol c'est des sages de Fouta ils vont être sages en huis clos Dungal et respect Soukat Benardo. Le pouvoir c'est pour la jeunesse. Mais mon afata men jalantamu hande kay ɗum lanni ko feƴƴi kon 2010 feƴƴi 2015 feƴƴi 2020 ɗum feƴƴata 2025 c'est clair et net comme l'eau de roche. Donald Trump oui si tu es américain tu es américain si tu n'es pas américain tu n'es pas américain kono goɗɗo joɗarta faransi ka ɓutti ɓunnita inna ara e huɓɓina yite yo jama Guinée on piiru hara fu yo prépara fenande démocratie ɗe yiɗi ko sino woodi hande kadi intérêt ji ko jama on duwa heɓude ko min defanday ɗum min beppina e dansa kuruma min pottina mo to ya potton fami faut que les gens se réveillent o mayata fenande de Conakry on va faire un système ɓuttina e ɗo ɗon de goɗɗo fere tawi ko hayde hacce ɗo duuɓi arayɗi ɗi ɓeɗo holli déjà ɓe holli on ɓe holliti ko mi wannon alerte min ko ɗum e ɗum e ɗum prépara hari yimɓe ɓen no inna a wolay tu woni ɓe a ndaray si ngayu no wara ngaru ñaama ngayu ñaama e dammi ñaama yimɓe taw tumi no weela donc il faut que les gens savent ɗum na affaire programme birdi on a lande ɗo te a vu les passeports de Sahel ɗum kere ɓen ko sama kala ɓen population maɓɓe on famino ɗaya manifestation Mali ma Burkina ma Niger ɗayide ɗum ton iɗa yiya siɗa yiya he yimɓe ɓen faami Afrique ɗo ko waɗo affaire o yimɓe ɓe hon jokkude ndaare Mali e Burkina goɗɗo ala pirde ton fo no jooɗi population no jokkiyaji mum no ɓuttini Ibrahima Traoré o waɗire fondation wona e ɗon ha mi anda duuɓi jel 5 ans omo Mali élection ala omo Burkina no jokkiyaji mum o Niger no jokkiyaji mum on est tranquille a wala
ati bene ma lakine gina na gotum lakine mali ko gotum lakine burkina ko gotum kala ka men minoraɓe faccina yimɓe ɓe ngayona donc le temps est le meilleur président Cellou Dalein jama on teddinaɓe par la force na waɗi ɗum wona min ndare yennuɓe Cellou Dalein ɓe fo tan Alpha Condé on to ɓe woni e ngalanno ɓe wiɗenɓe taw yennu Cellou Dalein dey tertemo yimɓe ɓe yeddi min Cellou Dalein yennetake teddinemo respecton mo si tawi ɗon wawi berɗum ɗon jama yi ɗum ɗon ɗum ko obligatoire dare ala dare imminoɓe fof filiɓugol suudu Cellou Dalein ɗo hande on ɓe woni dare ɓe wondunoɓe Alpha Condé darti Cellou Dalein ko bollan sonjude ɗo allo oui kombone min ko Aïssatou minete Aïssatou kondo falla direct ka mi ala e direct Aïssatou ko Aïssatou on no inneteɗa direct par bette do min mi yiɗa jiwo komo jogo min sa noddi o numéro ɗo tipparɗo no mi mo man do dem na halande ma fisa quoi ko safi falɗa yiwde voilà safi hombe fi ananas kono falɗa mo yiwde andi yimɓe ñanneɓe no e nde saare a ñamata kono falɗa mo yiyande mo wele moƴƴa fiyonno o welantama giggol ko Allah waɗi giggol ko Allah kono Allah waɗirta giggol hay Allah o yiidi nella me yidande kono noon Allah waɗirta giggol to be andari ko Allah ka kan tawata Allah no waɗa man no ko Allah watta giggol e ɓernde goɗɗo ka ko an yiyata yiɗa Allah watta an kadi no yiɗa kon tawni kamo mais ko village Sénégal gamon ko e village Sénégal jeeɗa ka Guinée to mi Guinée en jode on to e Guinée ka anda kamo mi wano mi nimi mi anda kame mi welda e famille an on fo mi heɓa tumɓe hayki mi goɗɗo hoccine je suis un fils adopté andi ɗo min ko mi ne'aɗo quoi min ko mi ne'aɗo kala kada mari ɓiɓɓe mo newɗa hombo asme jara wiɗa kala on honto woni ɓiɗɗo am andi anda feetuɗo on no wawi wonde ɓiɗɗo am da ko haali ɓiɓɓe ɓe mi heɓi ɓen ka réseaux sociaux ɓennoga aɗa hooli ɗum ɗon ne no mi testa hakkille maɗe ɓe anda siɗa wawi yiwde andi woɓɓe ɓe yiyay woɓɓe ɓe yiyay star jo tun hakkille ɗen sotta jonno mi dara on si hakkille maɗe no tabiti so tawi hakkille maɗe no tabiti mi waɗa feere no yiidi ɗon hakkilanno heewi tew ga hoore anɗo a jangi l'école janga hay futtere kono woni golle ma domolgol ko kawte jowa gaynaade an ane ɓaya jombaka an jommata hombo ɓi babba min la jomba domo e kawte min miiɗa jomo jokka soɓe soɓe de ɓaɗino kay ko buyi min ko jiwo fimo cigarette yara beere mi faala a waɗay ɗum fof mo waɗa so tawi ko yiɗɗa ara sulayɗo a yaray ɗo binije sappo ara o way min no wontiri wota tun a yaray ɓenɗen yari databa ko antu yaru tun min siɗa waɗa ɗum aray ko en goto sa wata wadde ɗum ɗam mi faalaka minen beere beere ko yarɗa min yoɓay taw tun a yara hara yibbataka leydi mi ñandi ɗo simi yari simi yenna simi yennata aɗa wo e yarde ka mbeɗa ɓammiya jomba ko ke mi waɗa ɗum ɗo mi waɗa on de min on sa yiɗay lan a yara e beere on ha ɗon ɗite joni gasi tana ala mi wallete yiɗon nan ko fiyano innanɗa ko min jombatama ɓay kam
payngal suusungal reeɗa ko ɗum innoɗa payngal saare ka ko suusere reedu suusuɗa ka ko min suusuɗa onem ɗum ko suusere reedu suusi ko ɗum waɗi sayiɗa welam minen nde min ñamaygi ongi bapingi o nden suuɗora bapingi walla minen meɗe wonde doole ameɗen depuis min woni booɓe ko duuɓi jalu marɗa ko yonde tuma falɗa jombeede a mari 19 la intérêt ka minere 18 am mari sus le 2007 2007 heɓaɗa o sumar mi gayni janngude l'école ar miɗo ɗaɓɓude laamu nafala kikalajo siga yo jombe kikalaɓe suguma de min 2007 ari mi laati université mi yalti pejoruɓe a nawi kono miɗo waɗi entraînement komi gorejo Mike Tyson jokka on jokka bapingi ko bapingi e réseau o yatta kasi joni mi naɓanamo numéro ma ono dena konno den teɗa Aïssa bobo yo bobo ngitto to wi to joni Aïssa konto de on tawri kamo mi darasna siɗɗo amen gawal on labbe woni kamen labbe fenay gawal e labbe na inde wotere wi'u tun ko gawal ka wiɗa ɗo o min komi africain ala kam e anndi joni a fallan fenande anda on to fami ma woni a wi age maɓɓe on feppa ta ɗum haalda préfet man feppa suwiide ɗum hakkunde ma Allah na ko duwaji maɓɓe yonda dodirde ni ni duwaji on mawɓe ɓe fereni ha adna on daro onene on ɗo yurmi konɗo yurmi joñande onno ya jombumo on waɗi a jombani mo mariage jom yoynuɗo ma ullaje innuɗo ma ullaje de yoñande usmaya wallumo wona anda honno ka TikTok meɗen emo mariage wangal de on ɗo nda foɗi mo jombuɗo ma moɗon Allah jonnete hoorema hoɗo meɗa ko ɗumma ko babeŋa ko babeŋa andi ha kono ɓe ñamata sukkal ɓe mari jabet ɓe ñama landa ka yanda anda kon babe ma yiɗi yanda ok est ce que ɗa hooli taw sa naɓanimo numéro est ce que ɗa hooli o min dara a jarama oui menen mariɗo men laava e cerveau ma menen koni menen mo noddi men wowlinte ha ayiɗa faala ko wowla menen mo noddi men wowlina on tigi jamma e ñalorma bimbi e kikiɗo men wowline ko yiɗɗa ko añuɗa wowlinte ha nafiki sintira suba aɗa ko ɗo woni nder tan peti menen mariɗo no wolana men fi famille min wiya min ala famille famille ma on ko marɓe ɓen min hay mi heɓi ɓiɗɗo ko marɗo min nitirta hay ko mayɗo min innitirgol yimɓe ɓe ala fuyi wiya ko gikke mi tawaka mi ala ni on comprimére wotere wallande lan no ɓurani lan wallugo yimɓe famine min kala ko arrangete lan je suis dedans ko annani hay mayde nden ka labtani woɓɓe kaka cuuɗi kono kala ko arrangete ma tippallaɗa amine téléphone janno sona tum allo wiɗa juuloɓe ñande o juuladi angoro garata pasero continue juulugo ala continue à prier Dieu a réclamé les 5 prières continue dans ça juuli ɓuri ɗin ɗon o ɓeyda woni bonus voilà donc woɓɓene ɗo tampina e jama ɓittina people sonja yimɓe ɓen ba politique no weli ha kono ko so tawi waru hoore ala e mum nani ye tigi no ŋooɗi ye on tigi no kutta pay ko moƴƴu moƴƴi ɓernde ha bon ça fait dire ça fait
yimɓe ɓen ɓe decidete waɗugol ko boni ma ɗum ko nu landi goɗɗo fi famille makko hi ɗa mari famille yala famille comme on ɗo mala famille fo no mari famille ji lando maɗa humpito nene ma yala humpitade fi on nu landorto non kono hollindirilan e nena no babe ma waɗi mi anda fo ko ɗaɓɓugol tun ko fena ono waddindira e nene ɓiɗɗo hakkude Allah o jamagine no faala ko woola yiya ɗo ɓe nena mi yehi mi daro i nene ma daruɓe to mi accaka e ɗum mi o jokkere fenande wule nara awa faire façon na bologue yagal nous sommes pas dedans nola o jokkeren ɗam mo fenande yimɓe ɓen ɓe anda mo ala hay fuy o adna no hulɓini min ɗuma hay mayɗa si tawi ala hay fo hay gaburu moƴƴa heɓata hay ɓe jasata lugga ɓe ukkama nder ton kargolo tulandoma penale yiɗa humpitade nene ma yiɓe jang goɗɗo wiya a dankoto nene ma nan min ko baben an dankoto nene ande min nami min ko ɓengo an mi dankoto fiyan dankanto nene an wiyon ko baben an yiɓe yiɗi ɓe yoɓe dankoɓe yiɓe ɓe wolirta haalaji ɗi no ɗi fewirino danko yummama ko baben ma duwa dankade yummama dankoɗa ɓenguma c'est comme ça la vie marche ça addi nene ma kam ma ko gonga ɓe duwa arde ton mais le cas c'est quoi hande adda nene ma ko ma ɓe ƴetta ɓengu ma sina maɓɓe haray ɓe yi ɓengu ma no ñama hande kadi o ñamiɗo waloriɗo ɓengu ma no metti fi kamɓe jombimo fo ko yo accu o jokkeren ɗam fenande bonnugol hakkunde yimɓe ɓen kelɗa sa inni nen ma artaɓe bonna kama ɓe innama no an ala barki alamo ala barki nani anandini ko ɓe wiɓe no hakka tullami leydi minen min yaltaw ɓe wi ɗon no barkini yardi lagine ɗo hay goto ɓe wi ɓe kontuɗon ɗo fo wi ɗon ko barkinaɓe ɓe yiɗa ɓe ronku lamade lagine hay e sama kala ɓene yo Allah tawnoyo ɓe hakkaɓe lamotoɓe nan battere ɓen kollonku mi anda ko waɗa ɗo hande mi yal guinejo no wi kari no waɗa barki o woni hay ministre ono ɓe kontuɗon wi ɗon no waɗa barki ɓen fappi mi yalɗe laamu ko ɓe wiyoton no hakka ala barki yimɓe ɓen yiɗa ko ɓen tu woni lamade onon ko oɗon mi anda ko barki on ɗum maɗɗon ono tema fo no jooɗi haldi fotti o laamiɓe ɓen no huɗa ko ɗaɓɓoɓe laamu ɓe waɗa barki mi anda si ɗon faa konno mo ala laamu waɗira barki ɓuri laamiɗo miɗo faala andude ɗum joni dare ko welataɓe koye ngar halde fotten tumbuya ko huɗaɗo ko ene woni ɗaɓɓude laamu en anda ene makko ko ombo huɗa kanko mo mari laamu mo mari pinka mo mari yimɓe mo mari ko aynimo jonno enen taw ko hayno dartoren mo en ala feere no metti sifaade kono sa wowli yimɓe ɓe yenne ɓe namayiɗa sansi veste jonno min kon faala andude laamiɗo emo laamaki ko ombo huɗa ko ɗum ɗon tumi faala andude ara ɗo ɓuri mi hakkilsi seeɗen ɗo ayiɗa yimɓe ɓen no inna ti crois pas Dieu enen meɗen andi deftere Allah nden ko wi ko iqira bismi rabbikal lazi halaga a faami ka iqira ko jango minen on holantamen fi Allah ɓuri men ko minen ɓuri on andude Allah no wooda minen ɓuri on andude ɗum minen hakkenna ko Allah yiɗi men ko hay ruwaniji garduɗi men ɗin no ɗuuɗi Allah si yiɗima na goɗɗo ɓattoto wola wi Allah no yiɗuma ko an tigi jotto anda Allah no yiɗuma terti ɗum taw on sikku on wajuto yimɓe ɓen ɓuri nelaɗo on Qur'ana na ay pular tippi ɗon sonji hoore mon ana jewon compari oui nan e direct an kadi a wola woni kere ɗawi pari ha ɗo fi gollam mi jaɓani mi yeyiɗo mi yaalima haray boɗuma andi naka birdi ka kono noon a sonnajo jombaɗo marɗo 3 enfant kono mi yiratala mi ala ɓiɗɗo anandira komin jombaɗo kara irina ɓiɗɗo min hay debbo wowle Allah rappe laylan fi makko
nga wara la mi nyalla nga ko mi data mi jala hamiro ka pendo ko ukani da beto ko be on no wanda Canada pay ko sare wada ki billahi mais on en France do kay do famille ko non tuya bata facture la vie est chère ni be menen France ka mi ni ko wolda ko joni ero jidi mi jonna na ma de fofu mi natora di France tamari ero mi natora di si alla jabi toro alla ta jul toro da alla ta alla yi da de pierre da yi da almadiɗo mi yahi haami konka kama hay goɗɗo konki dominanta la mari o parlerji ɗo hay bafe yewta dominanta simi tegi ɗum ka noppi an ɗo a natay mi natay simi nata dimanche ɗaka mato konto natta ayli a natay accude min anda on to natta to harna imminaɗo on to natta ani mi wata pulol moƴƴa ko wiɗa a natay ara a natay ata en prépari ka nata ara mi ari mi nata yaka appartement natu tu ko wiɗa a natay ko pular wolɗa min ara a natay ɗa ɗum wiɗa dimanche ɗaka mato min ndaray anda dimanche jemma ɗa wayla ndarde 2 heures a yiya piiji kesi mi darama ala fede min ko minima ko wiyata mi yiltoto ni woni mi hawtaji ene fay ko sare oɗo doit karde ka abi fata ko yaha e Paris on fatta e to oɗay ɗo conseil avant sumaya anda ɗo ha suma e maya ne an hiɗa ɗo ta hawdi kono faliraɗa yen yiido nade ko sikkuɗa ko ko ɗum nan mi felliti min hay mi sikka min mi felluto min mi yino anniyeji maɗi hay araji mi naɓanorama ɗon ɗum ɗo honno ɓeygu ɓay Allah waɗi an joom mbaɗi ko ayi oɗo honno omo yewɗo mariage mum balle ɗo kam hankadi ko mariage ma yimɓe ɓen ɗo yimɓe ɓen no jenti ko wonɗa ko wolde hande kadi min ceka hande kadi min waɗa e jama on to public 2025 ɗo min surrata e goto ala ɓiɗɗoanga ma fille comment tu vas Jombe de papa me vani un vocal o heditaki. ankon no jambirteɗa mi anda Dare vocal me vani o apis mariage ango. kon mbo jamuma Ko jende ko pulo futa modala ba. kon to yuma wino yiɗuma Hakuna ngana ko kuni me yidi minge makome yo dai tutali wallahi billahi da mo illa de pinebi. kon to woni Ko daka to grande ka do woni wallahi. mo yiɗuma Mo non papa. o meɗima nunnade Paulo nakila minge makko fede ko trauma me yoti. kono on yiidi Me yidi kam me yoti. mo woni série Woni série de kam mo hitla vraiment makko be dedini la mo non papa. Papa bla ni ma vocal la jaba kila. a woni pere fi jombede Woni preti ay mina jonti ko ria mo bagada. kanko maño ande Ko la ñowande be kana si dango de mi jonna goddo ko. konto jombesiɗa Ko grande ka do woni. mariage ma on ko honto ko afrique ga honno ko sénégal Papa ko Senegal kan. nde ñande wela konde tuma Kono pera o waɗi ha pari mi fala pipiligol ɗo ɗum andi be ɗani ko yaasi ñiiɓi après no yimɓe ɓen non ɗuman non oji wonno aninimi ɓe a woni noon pere joɗa golle dewgal baka mi nippirel wallahi mi fala mi jeeɗogol ɓiɓɓe am ɓen andi ɗum no lipiiji ɗo koko feƴƴata duuɓi jel marɗa de a mari 23 ans a falama tun jombeɗe mi falama jombede papa Allah reni français man ɗum no yurmi papa photo shooting o no anno ko riya mo pagade nabatala ko photo shooting on tawetake noddu bénévision
Tata benevision de ria abani la fo ria Korea finansila hande mi Korea ria teddina han hersi papa. Oh jarama Allah yo mako mo. Ria wadan lampiji min tigi hami hersi. Ti mérite ça. Ko kanko wallu may buda modi. Wallahi papa mi hersi pay kusare papa mi hersi. Ko kanko wallu may buda modi. Na de kanko walla mi modi ko kanko itto o itti 400,000 o joni la oni asi yo wada photo shooting ma o waɗi piiji de fof riya waɗanila piiji min tigi mi hersi o ƴetti meuble ko matta photo shooting ji ɗin o ñowanila min riya ko jelu riya inni mi yoɓata min riya haalana fi Allah ko jelu par ce que comme ɗaɓi ton ko no tonciɗi no metti ñowgol honi wo haalantalan papa Awo jarama yalla heƴindimo kanko e modi makko e danki wote wona sabu kaɓe dikkori boboɓe ɗiɗa amin jarama yalla yo moko moƴƴi sabu moƴƴere ko moƴƴi e mako ma fi amin awaɗo hay jamma no duwanadema par ce que là moi je suis en direct ma jippinaka life ma kak min ma yow jippinan de papa jippinan ɓe sonkante woni fi live live yimɓe no falla futtanase o fi hon on tawitino ko lay on tawite ko photo shooting ko ande tuma ria tanti ria no teyo tuma watto on andinana bala fala no ya tawe fi ala wattuɗa base labaɗo ala problème yimɓe ɓe no landade lan o babi ma andi fi mum min babe nga andi fi mum kan nena landi ka e fima mariage ɗo min beppinay modi ma fala kado a heɓi kado aɗo bebe diru mi fala on bo ɓi babba jonnata ma bebe diru a heɓi gorko ko sakkoɗa anta bebe diru ko si ala gorko a heɓi gorko minen simi yima ɗo bebe diru men naɓete police kanda a feeti bebe di ko fimo ala sa ka modi maɗum ɗatambo bebe diji andi no amɓe andi an jandu accuɗa duuɓi ɗi papa maccugo e duuɓi ɗi kono fiyala o woy goɗɗo jombetaki na ɓoɗa bebe diru ka modi mum ɗum wattaki wolluɗaɓe boynama hey goɗɗo naɓata bebe diru ka modi mum sonelan o silipe soutien an alnay ɗum baɓen ma fiyalankade accu tahawju ka golla ton non o wattata ko silippo e soutien ɗum fo on gollirta waɗande kono modi a innila ɗum minni ɗum fo on gollirta fi silippo e soutien fo même pas tankete ɗum ɗon siɗa falata naɓo fi souvenir ji ɗi soyti golle tanate ɗum ndaru sarbetiji daneji ko woni on sodante ɗon ɗi photo shooting o mi wi commande sarbeti dane ka woni o mi soda silippo e soutien terto no ko ɗum naɓɓuri e moƴƴude modi ma e hoore mum ko ɗum o yiɗi mi faala no fo ala probléme mi wi tun ɗo silippo e soutien ɗe wawade mois prochain si mariage on feƴƴi minen min neldete kado ɗo sarbetiji daneji salla jaɓi papa miɗo hoolima a asira sodanan awa bebe diru labandu gasi ɗaɓɓante bebe diru kono habba ɓura ɗo seeɗa ɗo e nder hitande ɗo e le 23 janvier inchallah heɓay bebe diru ko jogoɗa te kayi afisango ka honto ayala afisango mi pipten ko Facebook yimɓe ɓe no landade lam ko pay ko sare mimi ɓe ko papa nandi koye lan jombede a jombete ha ƴiƴi a yalta komi holli kon bebe diru e soutien e silipuji wallin fi ɗum ɗon lando sarbetiji daneji ka yeyete mi sodane bebe diru modi ma e bebe diru ko ɗum ɓuranma ko bebe diru mi fala modi ma e bebe diru ko ɗum ɓuranma modi a ɓuranila jonnon hayɓi bebe diru ndu sontata toko ɗum bebe diru ɗon kala mbuɗi papa kala mbuɗi fiyalla la fala surugol piiji ala probléme yokkete mbuɗi en haldi mi faɗaka ɗon koye million ala probléme en dara jona papa
photo shooting ko bare to photo shooting cheating o ko jël Jonathan la. Yes, I need to know for your bam. My papa. Body come body too. Jon papa pel mi yeto yimbe be no windre ko batter ko pay ko sare andira jobbede. Jon la fala hala dum be ko dum fiala papa. Ya Allah wadange modi ma wonon e danki woti hara gere wadale ay la ngande an dole den dudu. Papa kere mi ala hakki. No dole den dudu. Modi ma no dari. Modi no dari de kanko. Ma mari bando. Modi karate nya. Allah rabbi min do mi andi dole den no dudi. Dole den dudu. Dono papa kanto mi anda buddo kala ko disti riya wada lampi riya wada lendi mi fala ka don ko 1 million papa andi mi ala ni do ay juma ya mariage ma I pray me minister sonko ya are kanat dawo minate sina ka sambur modima fala ko kalela wulla subhanallah wa dami ko ngade mi se dali tim para blank I love you. Bit dong, I love you, my dear. I love you, Papa. I love you too. Love you. Wakila. Jangan minat. Okay. Onani oi mo jombe de. Fen be ore be fojoni ka. C'est ma fille, elle se marie. Donc tout le monde est invité de son mariage. Kalaro adora ko nyama nani? Parce que imbe be invité be mariage be salo nyamu gol kama be sibeara. Moja. Goddo kanyum kadi si harali tayna nyande haaji no yimbe ben do huda mimmi do jibi andude ko no goddo arirta haaji peera nyama e gerto ha ngonyo tagado arata e mariage hara ino wela sare mariage da doya yarde kafe kamum nyama ha hara shara kamar har shi be jonnima ko ber deseru nyamata kono no nyamo ngai resta yakko ngai yakko awakala aro mariage jiwango yonti nyam kama be hara ma don tigi adora ko nyama menen ko ndi antu men ser batay bebe seulement de payo no sati payo c'est trop cher goddo wa cha immade kamu habbito ka hajuji ma ka sadakaji nyamata ha hara wata wonde nge hege nge wondu don wata yude pera ma e dennabo wela do hara tay nyalande wotere pet kono ne won are ka dennaboji ma ka peraji on hersata yimbe be jettugo di alte ngonyo mi uliyo e piko nyannebe goddo si yari pera ma dennabo sa nyama nyiri na da bu atesi winjani no on anda duko ko eba ono miji tanta ko wado be dum on anda duko ko eba kono be si yari wallahi hegi ngebe wela ga mabbe nge no be wallahi firito sai be no dufa firitedo mimi ya do hajuji ko acciti mi yawgol hajuji ko mi yade sukale no nyama firiti sa dari lunga hule paile no ngonyo firiti ara ka goddo maide nyama firiti wa fetudo no me do hulbini hara hay kilinex be joga ke epi na fourchette be nyamirta firito voilà ce qu'il faut faire. Il mange les frites avec l'air nez. Jungo ngombe jetita firito be uka kander hunduko. Mais ça c'est grave. Ndari jetirani uka kander hunduko ma devant les gens. Ah si tu passes à honte na be na nyamu koler finaki. Nyamu koler finaki. No kono deku goleso ibenga no hersini quand même. Kama wata ila idu no ulbini ba. Ni wa tawa de don. C'est-à-dire que quand on a de mariage au mode, no pale na edu nyama ifuriti ha feta fe be wala neme do firito wade ya ta platiji be ta neme dale la mari do padala ngal me da ka watte de regarder on andi o marco do regardez regardez ha hande taw hay ko ngal na tale mak sa watti ngal padal do tu dois pas mettre ton pied sur la terre tellement que c'est joli. Bon, les gars, billahi idiot.
I want to dire et je vous souhaite une excellente soirée. Que Dieu vous protège, longue vie et beaucoup de bonheur. Ciao, ciao.